ɓuri baali waɗoɓe e sukaaɓe rewɓe dariiɓe yeeɓoɓe muuriiɓe birti tiɓɓi karaaje sinkiiɓe waɗɓe jamanaaji tuppi juuɗe e koyɗe fuuɗiiɓe foɓɓooɓe lolooɓe ɓurtule weeynooɓe latiiji bilɗi wiccooɓe e aynaaɓe ƴarotooɓe yeeƴotooɓe jawɗi hirsooɓe e wuro tibbuuli sarooɓe saakooɓe yeroyaaɓe kaa wuro gallunkooɓe awooɓe ndaawaaji e daneeji warooɓe ciili addi cafɗi e cuppeeje liirooɓe ɓaleeji gicce cide booti koɗɗaali buna wattooɓe alɗungo remooɓe kisiri e kiindi tawtodirooɓe naange hoore rimbuuji yokonooɓe tiiɗiiɓe kolaaɗe danndu waddooɓe ko ñaande gaɗa wuro tugude sokkooɓe e daade gelooɗe hakkunde wuro unooɓe kettoto ɗum ko haalirde renndo renndaago ɓurele bamtaare tawi ƴoogata koye ɗingral fulɓe fulfulɓe fullaaɓe lamɗam haalirde renndo renndaago ɓurele bamtaare ene wiya on kettuki jam daartul e joljole daartul e joljole ko yewtere mon yewtere men yewtere yiɗɓe e yaadiiɓe yawtore ɗo e dingiral fulɓe fulfulɓe fullaaɓe lamɗam wondude e haalirde renndo renndaango ɓural e ɓamtaare daartol e joljole ne yaada e koolaaɗo online ko noone kadi e hello Facebook daartol e joljole ko e yeeso haalirde musidɗo mon giɗo mon Abdoul Wahabou Kane gorko Mañam yeroyaaɓe daartol e joljole ko yewtere naatoore e nder leyɗe yettoo e nder gure aroore haa e galleeji fuggane en damuɗe cuuɗi men yiilano en annduɓe men e alɗuɓe men ngendiyankooɓe men e jaambareeɓe men mbele jewtane en ko ene nafa rendo men daartol e joljole koye dammuɗe Allah nayi tuugni damal gadanal mbiyen diral fulɓe fulfulɓe fullaaɓe lamɗam ɗimmal ngal ko haalirde renndo renndaago ɓurele ɓamtaare tataɓal ngal ko koolaaɗo online nayoɓal ngal en paami ko hello Facebook daartol e joljole ko yewtere wiyeteende gooɓe jiile daartol e joljole e noddire cipi jam jam daartol e joljole ko eerinde kala fannuyanke e kala fannu mo jaruɗa to faggudu to pinal to fina tawa to fitiram golle e to dawrugol daartol e joljole eerima kala daartol e joljole yawtata ɗo koye diral fulɓe fulfulɓe fullaaɓe lamɗam waktuuji 15 temmurengu haa waktuuji 17 temmurengu e nder dongre Europe ñalawma o ko dewo hoore biir bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe hettiɓe
ngare e keewal gardone peewal dartole joljole ko yewtere mon e kala saha jarama Elhaj Baba Mal dandi leñol golle man jodi peewi bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe heeɗiɓe hettotoɓe haalirde rendo rendago ɓuurale ɓamtare wondude kola ɗon layen e dingiral fulɓe fullaɓe lamɗam min mbi on mbar on pini kori kadi o ñalle jaam wasata mbiɗen mbaron mbaale jaam tedduɓe hettiɓe hettoɓe yewtere men wiyetede dartole joljole en gaari humnude aadi o no hannirta ni hakkude haaliyankoɓe hettiyankoɓe tawi kadi ko hettiyankoɓe e haaliyankoɓe karallagal to ngal won toon ko Koddo Maya gorko mo sori male jammal ndendori kanko tambi kaɓirɗe no hannirta ni e nder radio rendo rendago ɓuurale ɓamtare toon to kolaɗon layen woni toon ko Diawo Diallo e nder studio makka haadi makka Amadou Sada gorko mo caski banayi ha ƴorde maayo wuuro haadi dingiral fulɓe fullaɓe lamɗam woni toon ko Alhuseyni Sow gorko mo nima en calmini bandiraɓe men yaadiɓe men ɓe cuwa yetta taw mbeɗa andi moɓe puɗɗo tigui puɗɗo e men e fuɗɗode yewtere nde kono kadi wasata kadi tigui abbiɓe en kadi gandanɗa hoore maɗa e hakkude yewtere ha e mayirde nde kala bandiraɓe tedduɓe hettiɓe nden ko Allah e kisal muɗum yo ƴelito e terde moɗon ala ko yajanta hen so wona hande jehen toon to musidɗo meɗen Alhuseyni Sow gorko mo nima ƴeewen so o haljani o habre musidɓe dañɓe fartaŋe e tawtirede yewtere nde e ngaɗo saga mbawen arde tigui e fusde fandu ndu no hannirta ni Seydi Sow Poulo jaam Allah ñallema gueɗo jom ñalema Seydi Kane Seydi Sow mi salminima mi salmini rendugo e kuuɓal en calmini kadi yidɓe dartole jole radio rendo kadi heedani caggal e jayre wonde kolaɗon la en e wonɓe ha to hello men hello Facebook eɗen calmina ɗo denɗi men ko Abdourahmani Aw Abdoul Wahabou Kane kanko ɗowi ɓoggol ngol hande eɗen calmina ɗo woto e journaliste ji men leydi Tchad ne wiye Alamine Youssouf eɗen calmina ɗo baaɗi men ene wiye Damel ene wiye Aissata Malaw Sy ko baɗiraɗo eɗen calmina ɗo Abou Koumi eɗen calmina ɗo hono lamɗo liiliɓe o e jajaɓe o woni Mayram Sow Pullo salminama ha o sorali en calmina ɗo ko baaɗi men ko denɗi men kadi ko denɗi men no feewi Joyre Sarr Seydi Sarr salminama rewe makko kadi ko denɗi men ko baɗiraɗo Oumou Thiam onon ɗiɗo fof mbasono farnade ne rewe makko ko baɗiraɗo professeur Tidiani Kapsirou Thiam Seydi Thiam a salminama andi ɓesgu fof e kuuɓal Seydi Kane caggal ceerno Ousseynou Sow ko ɓeeɗo ngoni Allah walam hen kala mo nanani danu mum noon kadi mo nanani inde mum torama yafuya Allah jarama on jarama jarama Alhuseyni Seydi Sow golle man jooɗi peewi yo gen yoɓe moƴƴere en calmini hono hettoɓen toon to haalirde nde yaadiɓe men no hannirta ni kamɓe fof ɓe jettama jarama golle mabɓe kadi jooɗi peewi ɓe mbaɗi kadi noɓe kewno wadde ni ko wayno mawɗo meɗen Alhaji Amadou Ndongo gorko mo Thilone daga weyndu Kole Namade kono noon kadi e bani meɗen debbo Aissata Mar debbo mo Fanedor Gallala kono kadi en calmini Demba Guiro gorko mo Ganguilla Makka Mbondi Mamadou Salen ɗiɗo gorko mo Jama Alwali e gorko mo to wiyete Guédé Sañce kamɓe kala en jettiɓe en jaariɓe en calmini hono Mamadou Samba Ba en mbayri no feewi wondude baaɗi meɗen Gagnaɗo Sow en calmini kamɓe kala e kuuɓal e mbiɓe kadi kettuki jaam e dendagal ɓe ganduɗa ko wayno musidɗo meɗen Harouna Pouy gorko mo Touba Mbacké
e calminimo no feewi laabi ha wona seeɗa e dendagal ɓe ganduɗa so tawi ina ketto en won hen ɓe ganduɗa eɗen tina ina ketti en won hen kadi ina ketto en tawa en tinani wadde noon en tonggui tan e wiide dendagal ɓe tinɗen eɓe en tinani kala eɗen tintinaɓe eɗen tiniɓe to ɓerɗe men yo gueno tinɓe ittanaɓe gueɗal en calmini noon hono musidɗo meɗen tedduɗo mo ganduɗa hanki mbiɗen ɗum ko koɗo kono hande noon koye berto leecce o jeeya hono Alamin Youssouf mo ganduɗa kadi ko jaydiyanke toon to Tchad ko weltare mawde kadi yiidemo ɗo hen gandanɗa hoore maɗa e nder nde ɗo hennene haalirde ngal ɗo dental taw kadi ko ballal Allah ballal musidɗo men jaajiɗo meɗen Al Huseyni Sow ɗum noon en mbimo kanko Alamin Youssouf o salminama o juurama ma en dokkumo konngol kadi o salmodira e rengo so weeli jomiraɗo joom baɗe bawɗe caggal nde gadɗen toɓɓere nde ma en dokkumo konngol on saaha o salmina kadi o adda hen kadi yiyande makko no hannirta ni kono tan ma en bismomo ɗo kadi ñande wonde taw ñande hen ko ko ganduɗa hoore maɗa ko Tchad tan kalaten ƴeewen tigui tigui beele gandanɗa hoore maɗa ko woni Mauritanie woni Sénégal ko woni Mali ko beele ko hono ɗum ɗon woni Tchad walla tigui tigui won waylo wayloji gonɗi e nder hen saabu tigui jokkodiren ɗe ma wadda fayida no fewi ma yultodir hakkude tigui tigui ko wiyete ko pulagu kala e kuuɓal to banggue gaci to woni toon ko Saydou Ba ɗum noon ko Seyna Mousso ma en garta reno ngo joni so digguel Yaya Dianka salminama juurama en calmini mawɗo men Alassane Gallo Dia ko joni abbi en Ibrahima Demba Dia salminama juurama mbeɗen ɗo saaha joni eɗen jakori woni ko golle noon jogui galle ko hen tigui neɗɗo wawatode balle ɗum noon kala daari ɗum yo Allah walle en calmini Yahya Ka gorko mo Nabbasiwol ko ɗon calmiten Nima Boli kamɓe kala ɓe jettama mi jarama ɓe juurama golle mabɓe jooɗi peewi tedduɓe hettiɓe hande noon yewtere meɗen wona hesere ko yewtere nde ganduɗa hayso wultinama e kadi en gultinat ɗum kadi hande nde wonno fulɓe ne mbiya ko ridi goral ko so tawi dartaki goral hanani dartade hande rogere lowɗen koko yowti gandanɗa hoore maɗa e jangde noon so tawi haalama goto foof ma andu tigui tigui holko woni jangde e holko woni nafoore jangde e ganduɗa hol ɓamtare nde yi e nder jangde kono kadi ma andu tigui tigui kadi on mo ganduɗa kadi ko humam binne kumiɗo e bindi mo ganduɗa kala ko ina waɗane e kala no ina waɗira foof ko ma jangguɗo tawe ɗum noon kadi onne kadi ma andu tigui tigui hande rogere lowande ko rogere wande fayida no fewi wadde hande ko caɓɓitali tampintamo nde wonno mo janggani so tawi gandanɗa hoore maɗa haala jangde ne haale e on saaha ina jogo hen saɗede no fewi nde wonno kala dental bangal mo kala ina yiiɗi sawtol mum ƴelito hen kala gollal pagal golle tawde keko banggal fayida mo kala ina yiiɗi tigui tigui hono ƴellitade hen no hannirta ni kono on mo ganduɗa so tawi jangde makko way kono am ni won saqqaji kewɗi e ganduɗa hoore maɗa ɗi o jogui no hannirta ni Al Huseyni Sow hande noon kalaten koko fewte jangde kono noon tengti noon kadi e jangde ganduɗa hoore maɗa hono sukaɓe sen mbi sukaɓe hen kadi en payi to banggue école aji ɗi eɗen gandi toon to leydi Sénégal ɓoyata ganduɗa hoore maɗa école aji ɗi guddita e ganduɗa banggueji kewɗi wonno ganduɗa kadi wonɓe cuwa uddide walla won uddiɗɓe won wonɓe e nder duuɗe he no hannirta ni ɗum noon hande
garen tigi tigi ƴewde enen jinnaɓe ɓene hol wasiyaji ɗi jogodirɗen e nder koye meɗen wasiyaji ɗi joguiɗen faade tigi tigi ɓesguji meɗen nde ɓe mbawata tigi tigi hono janggude e jangde moƴƴere no hannirta ni. jangde moƴƴere noon so haalama e wasiyaji kewɗi ma kaale nder hen an jinnaɗo o holno poɗɗa toppitirade e hono ɓiɗɗo o ñammide ɗum yernude ɗum holtinde ɗum kono kadi rokku ɗum kadi ganduɗa hono maɗa moyeji fartaŋeji ɗi ganduɗa tawi jomum kadi ina wawa kadi janggude kadi no hannirta ni ma en kadi joofo ko ganduɗa jangde sukaɓe tengtino kadi sukaɓe rewɓe eɗen gandi yoga hen hande o sa ƴeewi tigui jangde mabɓe nde won hen jangdeli jatirɗi banggue seeɗa taw noon kamɓe sukaɓe aɓe jogui gandal ganduɗa hoɓe jogui mbiyan hakkillaji jaaƴi tigui tigui kala koɓe janggui eɓe mbawi ɗum wawde no hannirta ni. kono noon hen saaha enen jinnaɓe eɗen no kaɗaɓe tigui tigui hono fartaŋeji to banggue jangde nde no hannirta ni. gueɗel nani hen won hen sukaɓe rewɓe hayso ene janggane ɓe kewi ɗaccede eɓe jangga ko saga nde ɓe goni sukaɓe tan tokosoɓe duuɓi gandanɗa hoore maɗa 1 sappo e ɗiɗi sappo e tati hani 14 kono noon tuggui tan 15 tan faade yeeso ɗon hewɓe ko ɗon tigui tigui hono kewi telɓude ɓe hen telɓirta koto banggue jinnaɓeɓe nattat rokkudeɓe fartaŋeji gam tigui tigui yaade jokkoyde jangde so woni hakkude wuuro e wuuro walla tigui tigui diwan e diwan ɓe mbasa rokkede ɗin ɗon fartaŋeji no hannirta ni sababude kiiɗogol hono jinnaɓe hen saaha wonata ko kirameje jinnaɓe kono kadi hen saaha kadi wonata kadi ko dewle ɗe e cukalel dewel yaaha tan ha daña duuɓi 15 hankkadi to ganduɗa hankkadi jangde muɗum fuɗɗima wadde fayida fuɗɗima tigui jogade hankkadi hono janggo muɗum hankkadi nana soyno janggo muɗum haysono gandanɗa homo aɗa yettakino nana soyno ko ɗon tigui tigui heewi rokkede gandanɗa gorko so tawi gorko resimo won hen worɓe ni mbiyata ko wonde ko dartin jangde maɗa jangde dewgal jadata woni hen gandanɗa hoore maɗa hayso mbiya ko yo dartin jangde mumen e kewi ko so tawi ndesodirama ɓe hen ko nden kewi sowade cowgol nanɗon hankkadi nde jomum sowi nde tedde leydi rafiji muɗum kortoji mum caɗele gonɗe e deɓa reedu ko noon no rewirta hankkadi ne ha daaɗe to banggue jangde ko noon tigui tigui yahata ha ɓooya ɓerde makko nde gandanɗa hoore maɗa hankkadi fimde nde o joguino nde wooda ko yolbi hen seeɗa hankkadi ne tigui jangde nde yatiri caggal so yeehi kadi hawo jibini kadi haljo kadi to banggue hono tiggo o e gueɗe mbaɗe noon rewata tan gandanɗa ha wona saɗede no hannirta ni jomum wasa janggude wadde tan e nder raɓɓikinade tan to banggue sukaɓe rewɓe aɓe ngakki jogade fartaŋe to banggue tigui tigui hono janggude e jangɗele ɗi e tede eɗen jiiɗi gandanɗa hoore maɗa hono sagataɓe rewɓe ganduɗa mbiyen jangguɓe no hannirta ni eɗen jiiɗi ko waɓe no Aissata Tall Sall en ni eɗen jiiɗi waɓe no Mimi Touré en ni eɗen jiiɗi waɓe no Kadiata Malick Diallo en ni kono gandanɗa hoore maɗa eɗen kaŋo sukaɓe rewɓe eɗen kiiɗoɓe gam tigui tigui hono dañde jangde nde no hannirta ni e ɗum koto banggue rewɓe to kono banggue sukaɓe worɓe ga kadi ɗumne kadi eɗen gandi kadi sukaɓe worɓe kadi saga ne janggata nde ɓe hen tigui tigui nanne e ndeemal ɓe hen nanne e gawa ɓe hen nanne e gaynaka ɓe hen nanne kadi e fitiram gollagal gongal ngal ganduɗa kadi ina haaɗa jomum wawde kadi janggude kadi jangde kadi nde foti jangguirde ni wadde noon to banggue jangde to tawde en gandi ko jangde ko famɗa suura heewa lammina holko haaɗi en hono ragande to heewata to beele gandanɗa hoore maɗa wasa tan wonde seeɗa wona ha heewa ko heewata ko noon dokketen ko fartaŋe e sukaɓeɓe joguiɓe hakkillaji jaaƴiɗi ɗi mbawa tigui tigui hono dañde no jangguiri no hannirta ni ko ɗum woni toɓɓere meɗen hande yiɗɓe nadde hen ɓe ɗo e ɓoggol ngol ndewa toon koye e nder Skype he mbinnon ko wiyete ko konngol dokke ɗon naata no hannirta ni wonɓe toon to hello Facebook noddi toon ko Messenger ma en gudditu kadi WhatsApp o wonɓe toon kadi naatir toon no hannirta kono joni caggal Saydou Ba ma en garte hono Alamin Youssouf o wawa tigui salmodire e rendo ngo no hannirta ɗani noon no mbiɗen ni en jahat toon to Tchad nde wonno eɗen joguiɗo hono jaydiyanke meɗen tawi kadi ko Tchad najo
naddemo hannde kadi e nder nde ɗo henne yewtere wiyetede dartole joljole ardemo kadi gandanɗa hoore maɗa hawrude kadi e toɓɓere men wiyetede jangde mboɗen tan ko yande hawri tigui tigui e tellade nde wonno ko jangde haalate jaaɗo kam ha woni no jaydiyanke on kam namdetake gandanɗa hoore maɗa holko woni jangde Allah min Yousuf jaam Allah ñalema toon to Thiat saminama juurama Allah min Yousuf mema micro o guɗɗito tan camminaren ngo Allah min Yousuf bisimilla jaam ñalema e a memat micro o gotol tan uddito gotol tan e walla bisimilla udditima assalamu aleykum wa rahmatullah wa aleykum rahmatullah seydi mataw ko Yousuf yettode de walla onon to mon to jam alamin bisimilla jam jam fuu ɓanduma no mbaɗɗa e tampere usoko jurumi ho mi hofni onon fuu moɗon kala gonɗo radio rando allo e ɓeɗe hettima usuko moɗon ko laarini so usoko moɗon mi wiyan on jam ñalli e moɗon onon heɗitittoɓe ɓe onon wonɗaɓe ha radio rando allo e ɓeɗe heɗima ceerno Lamin to ko enen gondi samitama juurama de ƴamɗe ɗe a ƴamyam ko laarini haala jangde ɓikkon jangirde ɗon mari fayidaji ɗuɗɗum arabiya be ajamiya allo mbiɗa heɗima ko an hetta ceerno Yousuf yo arabiya be ajamiya ɗum ɗon mari fayidaji ɗuɗɗum amma kadi goɗɗo noon to warti janggay kam min kam ha am kam mi laari yo ɗum ayibe manga yo ko hani bo ɓiɓɓe jangoɓe ɗo sina kamɓe on ɓe ɓesda tiiɗal malla masaro en ɗo kamɓe on ɓe kakkilana ɓikkonji majum amma ɗuɗɗum ha lesdi Thiat ɗo ɓurnal fuu ɓikkon man janga ɓe ɗon mari bac ɓe ɗon mari licence maɓɓe amma kadi ɓe ngala intégration wala ɓikkon man ɓe nata ɓe ɗon gaɗa clando ɓe ɗon gaɗa taxi manku malla ma ɗon yilo ni noon wala ko huwa ɓurnal fuu kanjum on ɗon décourage ɓikkon majum ɓe keɓata ɓe tiiɗa ha jangde majum ɓikkon feere ɓe tampa sembe en amma kadi gomnati ɗo aysiti ha jangoɓe manjum ɓe aysitake ɓe jamum kanjum ɓe ngaɗi ha bolwe maɓɓe ɗum ha ko laarini haala ɓikkon marɓe diplôme ji ɓe ngala kuuɗe ɗo ɓe ɗon bolwa haala ma jamum ɓe giɗi ɓe keɓana ɓe dalila dede no kamɓe bo ɓe keɓa ɓe kuwa ngam ɓe jeunesse en ngala ɗuɗɗum jammu ha fonction publique kanjum ɓurnal fuu ɗon sarga ummatore ngal lesdi Thiat ɗo jammu jangirde kam ɓikkon alhamdulillahi machallah ɓe ɗon janga amma kadi heɓa yaha janga si lesdi amma e beaucoup plus feere bo man pat muɗum nda yiɗi yago janga amma dabare je yahirta janga wala tampa sembe en donc ɗum ɗon mari saɗirmaji ɗuɗɗum jamum ha jangde ɓikkon noon jangirde ɗo ɗum ɗon mari saɗirmaji jur jamum tigi e ɗum waɗi fayida rewɓe ɗaccede ɓe jaaha ɓe janngoya haɓe keɓa bakuji ɓe mbawa tigi tigi hono janginde ɓe mbawa kadi wadde taxi ji mbaɗa geɗe kewɗe ɗe ganduɗa e fitram golle ɗum ko hunde waɗde fayida no fewi beele beele a yiyani toon sukaɓe rewɓe tan hen saaha dewle mabɓe ɗe ne bonna jangdele mabɓe ɗum ne kadi hono sifori toon allo e mbimi wonande sukaɓe rewɓe joni janggoɓe tan mbiye wonde yo naat dewgal tan ha jangde mumen bonna ɗum ne kadi wonko jiiɗa toon caɗele mbaɗe hon noon to ha gal jangirde worɓe kam ɓe ɗon tini janga am o amma reyɓe kam reyɓe ɗo ɓe gasayi ha jangirde maɓɓe ɓurnal fuu a laari
ya saro en giɗa accugo ɓiɓɓe maɓɓe reɓe jahan janga ɓe ɗon dara ba ɓikkon man bonnoto alhaali jangirde kam wonnata ɓingel ko ngel jangai to ngel ɗon mari anniya waɗugo sahare ngel foti ngel waɗa sahare amma jangde kam ɗum mari fayida ɗuɗɗum jamu e ha bagal cati haɗɗo ɗo saro en giɗa accugo ɓiɓɓe maɓɓe jahan janga boko ɓiɓɓe maɓɓe reɓe na ɗum yimɓe man fuu woɓɓe kam ɗo acca amma ɗum ɗuɗai gonga ɗon mi faami ɗon jangde kam wona kañum bonnata ɓesgu bonɗo o kam ko bonɗo tan hay sinno o janggani kono noon kadi so tawi jomum jangga allo bisimilla bana janginan ɓe majum ɗo sina kamɓe man noon ɓe tino ha jangingo ngam an a janginowo a janginta hakkunde ma be Allah ɓingel famata ɗume wete ɗume alhaali an a warti a janginowo kam a tino a habda a jangina ngam ha himɓe bo ɓe pamayo ɓingel muɗum jangi boɗɗum amma kude baisse de niveau ɗon jamum hagal de ko larini ha jangirgo ɗo mallama goɗɗo o ancien hande oɗo jangina on warta ɓingel dewe Yusuf ɗum ha jangde weygone dalƴe seeɗa weygone ngo jiiɓi seeɗa e namdal beele gandanɗa hoore maɗa e nder gouvernement mo leydi Tchad aɗa tesko hen sukaɓe rewɓe tengti noon kadi e fulɓe beele kamɓe kadi eɓe jeehi on toon banggue e nder gouvernement he fulɓe ha gouvernement ha dialogue na ha dialogue eyyi ha dialogue fulɓe ɗon ɓe jahi woodi abbeteɗo Ɗayru Siddik o wolwi ha dede ko larni haala kaɓe fulɓe ɓe waynaɓe o wolwi bo haala chef de race décision mini fonction publique ɓe giɗi suspendugo chef de race en o wi chef de race en ɗo ta ɓe suspenda ɓe amma kadi ɓe gaɗana ɓe adab ngam ta ɓe gaɗa bononda ɗuɗɗum ɓe kakkilana haala ɓen wonɓe ɓaawo maɓɓe ta ɓe acca himɓe ɗo gaɗa fitina ha wadda mbar hoore ɓe ko larini haala frontiére hakkunde Cameroun be lesdi Tchad ɗo bo o wolwi ha dede saɗɗumaji fulɓe be himɓe to ɗon jeeyagal Cameroun ɗum ɗon wadda saɗirmaji ɗuɗɗum soje en ɗon jaɓa dala ha fulɓe jamu ɗo fuu o wi accu gomnati hakkillana himɓeji majum ɗo ɓe ɗon torra himɓe jamu tigi machallah ɗum noon Allah min Yusuf jarama no feewi e haalirde rendo e jokkorde ɗe kala yettima jarima ha yeeso inchallah mamin garta maɗa a jarama machallah usuku mon jur a jarama seydi Yusuf jarama minen no fulɓe ga henne Fouta Toro e banggue Sénégal e Mauritanie minen min jogui ko inɗe jettode Allah min Yusuf ko hol hen yettode nde no min pamirta allo eyyi mbimi yettode minen amin jogui jettode beele onon to Tchad to onon jogui jettode allo mbeɗa heeɗima Alamin voilà ina waɗi saɗede seeɗa ɗum noon nam e mbimi beele ɗo moon to oɗon jogui jettode jammore wona mbiyata jammore eyyi oɗon jogui ɗum noon moƴƴi jarama mataw weygo ngo jaɓani mamin garta maɗa inchallah e réseau o no satta seeɗa e mamin jokkodira maɗa hay sinno koto banggue WhatsApp toon hay sinno koto banggue vocal e won gueɗe ɗe min jiɗata namdade toon to fulɓe wonɓe toon to Tchad tigui tigui mbawi wallodirde e hayso woni eɗen luuɓo wone kelmeji to banggue ɗemɗe goɗɗe so français walla so arabere nde
mbawen tigi tigi hono yitondirde ha ƴeewen toon to Tchad beele tigi inde ɗe ko wiyete ko inde e yettode gueɗe mbaɗ noon min jo sa wi kam joni mbiyata ko Abdoul Wahabou Kane sa wi Abdoul Wahabou ko inde Kane woni yettode ɗo joni mi yi Al-Amin Youssouf Al-Amin Al-Amin kam ko Mouhamadoul Amin wonɗon woni kolaɗo Youssouf o kadi ko inde kadi ko inde ɗiɗi ndendi ɗo beele ko hen inchallah machallah a jarama Mouhamadoul Amin wallay ko Mouhamadoul Amin ko ɗum woni ɗon kadi sen mbiye Mouhamadoul Amin ko Mouhamadoul kolaɗo tigi Al-Amin won kolaɗo gonga golle man jooɗi peewi Mouhamadoul Amin kolaɗo machallah tokara Mouhamadoul Amin neneɗo sallah sallam kono kadi jiiɗo kadi Youssouf ganduɗa Youssouf nan ɗon alayhi salam machallah ko rendi ɗo koko hunde wadde fayida no feewi mamin garta maɗa ha ɓuura yajje inchallah a jarama seydi mbiɗon yetto tan mi andi yetto taw a jarama Al-Amin jarama ɗum noon tedduɓe hettiɓe towɓe haalirde rendago ɓuural e ɓamtare no mbiɗen ni hande yewtere meɗen paaɗen koko fewte jangde tengti noon kadi e jangde sukaɓe ɓe ganduɗa kadi sukaɓe worɓe e rewɓe sukaɓe ganduɗa hoore maɗa holgal ene jinnaɓe holno ɗaccitirten dokken tigui tigui hono fartange sukaɓeɓe mbawa janggude kadi jangde no hannirta ni nde wonno jangde fulɓe mbi ko famɗa suura heewa lamina kono eɗen gandi eɗen jiɗɗi tigui tigui wonde anduɓe kono noon eɗen ɗeho seeɗa eɗen tigui tigui kiiɗo ɓesguji men ɗi to banggue jangde nde ɓe mbasa janggude noɓe jiɗiri ni ɓe dokketake moyen ngaji gam tigui tigui wawde janggude kono noon kadi eɗen joofi kadi feɗendu ɓen ɗon jinnaɓe jibinɓe sukaɓe rewɓe sukaɓe rewɓe sikki ala eɓe kadi janggude no fotiri ni to cukalel tan woni tokosel ɗo to suwa tigui tigui wawa defde ha ɓenda ɗo walla tigui tigui suwa yontude nadde dewgal ɗo ko ɗon tan hokkate fartange wona e janggude kono so yeehi ha ɓooyi hankkadi fuɗɗima dañde duuɓi 15 16 fayi yesso ɗo fotata hankkadi ummade nokku mum janggoya banggue goɗɗo hankkadi ne wona e montude ha yetto e jaaɓi hatide gueɗe mbaɗ noon ko ɗon jinnaɓe hewɓe ɓe hen jogo men hiiɗare ɓe hen jogo men tigui tigui kiram ɓe hen gandanɗa hoore maɗa nanani jomum e dewgal so jomum resama hankkadi e jangde muɗum boni ma gorko o wi wonde o jokkata jangde makko walla gandanɗa hoore maɗa hono fartanŋeji tagoji neɗɗo jokkude jangde ɗi ɗin ɗon o wasa dañjeɗi sababude hankkadi ne resede so resama sowade nan ɗon tigui tigui caɗele deɓa reedu no ko heɓata ko ha gandanɗa hoore maɗa jippina e jaam so tawi a ƴetti joni caɗele lebbi 9 ha gandanɗa hoore maɗa ɓiɗɗo jibinama hen kadi caɗele ɓiɗɗo kadi ha ɗon kadi duuɓi ɗiɗi sa renaki e gandanɗa hoore maɗa hankkadi e jangde nde ɓeyto ko lohode sa renaki ko ɗon tigui tigui hankkadi o yaltirta jangde wadde noon holno ɗaccitirten sukaɓe rewɓe ha mbawa janggude dokkenɓe tigui tigui hono fartanŋeji ɓe jangga no haalirta ni beele ma en keeb wayno Aissata Tall Sall en keeɓen ko wayno Mimi Touré en keeɓen ko wayno Kadiata Maliki Diallo en nde wonno ko woppanoɓe janggi e tawi ene jogui hakkillaji ballita no hannirta tedduɓe hettiɓe ko ɗum woni toɓɓere men en camini hono mawɗo Gallo Demba Sow en camini hono Diarry Sall e Aissata Sy mo garli ko ɓe gabbi en caminama jettama jarama jurama kala joguiɗo hen konngol bisimilla muɗum adda hen yiyande mum no hannirta en camini Mariame Sow toon to Australie mawɗo Amadou Moussa Sow salminama jurama eɗen gandi kankone kadi ko bayniɗen yaade toon to leydi men e mbiyamo lawol jaam o toya jaam no hannirta daɗi tedduɓe hetti bisimilla moɗon noon jaɓɓoɗen Al Huseyni Sow seydi Sow fullo jaam Allah ñalema guiɗo min camni ɗon sokhna Hafsatou jaam ñalema seydi Kane en calmini rendugo foof e kuuɓal hande noon yewtere nde ko yewtere wande fayida enen kam eɗen gandi tugnade e radio rendo eɗen goƴa jangde no fewi saabu eɗen jogui professeur mo janggani hay sinno ko haalata ko kam yimɓe pamata kono noon omo jogui émission ji ñande fof kala ñande somi ñande amde fof mara
kanko professeur Yaya Dianka professeur mo janggaani en gandi ko haalata hen ko machallah tagi radio renndo kam ko hoore e on banggue e jangde so ɗum ɓenni kalɗa ko ne woodi sukaaɓe ɓe waɗino sahaa kam waɗino fatara no feewi ngam sukaaɓe rewɓe ɓe kono hannde o sahaa kam sa ƴeewi so yimɓe so télévision ngaji jeehi toon ma taw hannde ɓuri heewde janngooɓe ko sukaaɓe rewɓe ɓe kadi baŋnge jooni yahde e haa duɗal jaaɓi haa tirde haa lycée ji ɗi jooni kam ndeen kamɓe ɓuranno so ɓe keɓii no mbiyeten bo bourse tan so ɓe keɓii entrée en sixiéme tan ɓe kewi ko samde jooni noon ɗen nganndi Fuuta hannde kadi natti wolde Fuuta hanki woni en dañi collège uji keewɗi no feewi no feewi no feewi en dañi lycée ji keewɗi ɗum tagi ko ɓuri heewde yimɓe hee ɓe natti han kadi woɗɗoyde ɗum tagi jangde rewɓe nde kadi ene ƴeɓi ɓosde no feewi no feewi no feewi kadi en jii kadi baŋnge Dakar o baŋnge Saint-Louis haa baŋnge to no kadi Bambey en sukaaɓe men rewɓe sukaaɓe men rewɓe ne keewi no feewi fulɓe ne keewi no feewi sabu aɗa yiya hannde ɓe ƴetti cuuɗi keewɗi jangde nde ne kamne samori no wano adan ni kadi dewle ɗe kamɓe koye maɓɓe wondi hannde o sahaa kadi yimɓe ɓuri jogaade ndimaagu no hanki ni ɗen so neɗɗo ari tan ene ƴama a haalanta debbo a haalanta hay gooto kaalanta tan ko jinnaaɓe ɓe mbiya dokki gasi eyyi kadi tinata haa wiye yontere aroore ma lewru arooru kada rese ɗum fof waɗi noon kadi koko sansi ɗum tagi noon jamde nde ene ƴeɓɓitaade no feewi kam e men no feewi ɗum kadi eɗen ñaagui gueno kam kadi nde yarata yeeso hay sinno ni wonko ngakki hen saabu hande o saaha nder temedere foof capanɗe jeegom mala capanɗe jeegom e joyi o ko debbo e nder école aji less ɗi banggue diwan men o donc noon banggue université o kadi eɗen ñaagui gueɗo kadi nde ɗum wayata noon kadi yo yimɓeɓe kadi jangde nde ɓe mbawa ƴettude ko ɓuuri yawde ɓe ƴawa ƴettude métier ɗe saabu jangde nde eɓe ɓooya e université ji he kadi soɓe gayni kadi ala taw kadi koɓe jottoɓe koɓe cuɓoto ko mala ko laamu ngu wattaɓe orienté ko taw kadi soɓe gayni ala nafoore no feewi ɗumne kadi yo renndo kadi ƴeew ɗum kadi ɓe ƴeewa guila less soɓe keeɓi bakuji mabɓe ɓe ƴeewa wadde formation ngaji taw ko jaaruɗi so gasi taw jomum jottako wasa kadi wiide ala mi yiiɗa ɗum ɗo mala mi yiiɗa ɗum ɗo seydi Kane min kam ɗum tan joguinomi hen hande ɗo saaha taw ha yeeso a jarama Aluseni Sow jarama no feewi kadi seedantagal ngal kalɗa ɗo ngal gonga sukaɓe rewɓe eɓe jogui hakkillaji jaaƴƴi koɓe janggata ko eɓe paama ɗum no feewi eɓe telɓine kono eɓe paama ɗum saabu kala nde examen ji mbaɗi walla kawguillaji mbaɗi aɓe keewi gandanɗa hoore maɗa arde hoore boowal kono so yeehi ha ɓooyi tan ɓe keewi ko telɓude aɓe telɓa caɗele ne goodi hen aɗa yiya telɓanne nde joni hen saaha ko jinnaɓe ɓe jogoto kiram kaɗaɓe tigui yaade janggoyde voilà mi ƴetta gaccunaki mi ƴeewa nadde WhatsApp ƴeewen jaɓɓade bandiraɓe won yiɗɓe nadde Yaya Ka salminama juurama mi wawa hettudade audio ma no feewi noon wonno koye yewtere gonɗen gaccon hakki wonande kadi waɗoɓe vokkuluji ɓe yoɓe mbaɗanami hen hono jeelode so tawi koye yewtere he fayi mbeɗa wawa ɗum tan hettade tan directement so tawi ala jeelode so woni mbeɗa hetto ga mbeɗa hettito ko kalam ko terɓat fewata gaccon hakke ɗum noon mami nanu joni Adama Bari toon to haalirde miro RVVS 96 point d'
tigi ɗum noon no mbiɗen ni bandiraɓe noddoɓe en ɓe calminama jettama kadi ɓe jarama ɓe juurama beltanama kadi no feewi eɓe mbawi tigui tigui hono jeeyede e nder yewtere he to senggo WhatsApp ɗum noon ceerno Adama Bari toon to mo haalirde Miro RVVS 96.2 FM machallah yewtere moɗon fattam lam nanama no feewi famama kadi no hannirta ni no musidɗo men Cheikh Oumar heewide ni ɗum noon sa yiiɗi nadde oɗo saaha joni aɗa wawi noddirde senggo WhatsApp o saaha WhatsApp o connecté ma aɗa wawi nadde no hannirta ni en calmini Demba Thilel Ba gorko mo Agnam Yeriyaɓe o hetto en ko toon to Gabo Wuddu leydi Oumar Bongo e aali mum kono kadi calmini bani men Debbo Diarry Sall mbeɗa andi kankone kadi hande kadi mo war kadi o adda ballal makko saabu en kalninomo wonde e hande ko affaire rewɓe yewtete wasata ko addi hen no hannirta ni ɗum noon en jiiɗo kadi bani men debbo Joril Sarr eɗen gandi kanko wona kewɗo haala no feewi kono so banggue rewɓe so memama tan omo heewi tigui tigui hono yaltude o adda hen kadi jiyanɗe kadi baɗɗe fayida no hannirta dani tedduɓe hettiɓe no mbiɗen ni Alou Seyni Sow ko addi nde goɗɗo natata e rewɓe hen saaha jinnaɓe ne kiiɗoɓe kono hen saaha kadi eɓe jaaha kadi haɓɓe gandanɗa koɓe daña ko wiyete ko hono bac walla tigui hayso wona bac kam taw gandanɗa hoore maɗa ko brevet gueɗe mbaɗe noon voilà jabɓoɗen Adama Bari téléphone mum ne heewi dilla noon Seydi Bari Adama Bari bisimilla aɗa e ɓoggol alo jaam an beele ceerno Seydi Bari no mbaɗɗa tampere ceerno Abdoulwahab Kane mbeɗa nanma Seydi Bari bisimilla Bari Adama Bari Seydi Bari bisimilla voilà ɗum noon mataw kanko weyngo ngo jaɓani kadi o elew nanata en ni mataw so natti tan dokken mo konngol kanko Adama Bari min ndi Adama Bari gonɗo Paris no gasa o parani kanko no feewi ɗum noon no mbiɗen ni yewtere meɗen dartol e jole jole koko fewte jangde ɗum noon kala joguiɗo hen yiyande bisimilla muɗum adda hen yiyande mum no hannirta ni ɗum noon ay holi o musidɗo voilà ɗum noon ko noon tigui hande ko fewte jangde kaleten jangde sukaɓe sen kaali sukaɓe kalten ko rewɓe kaalen worɓe kono eɗen gandi tigui tigui hande caɗele gonɗe e nder hen ɗe to banggue tigui tigui hono jangde nde won hen ene jogui hakkillaji jaaƴƴi e so tawi dokkama fartange ene mbawi tigui tigui hono nadde tigui tigui jangga no hannirta dani keeɓa gandal ngal naftoro ɗum no hannirta ni kono kadi won hen gandanɗa ene jogui hakkillaji jaaƴƴi kono ko hiiɗaɓe so wonti jomum ne jangga nder wuuro he tan caɗele ngala kono so yeehi hen kadi ha wonti ko wuuro e wuuro wiyete ko suka debbo ummade e wuuro ene janggo ha wuuro wongo e ɗum ɗon woda gueɗe goɗɗe miijaɗe hen ma jogo needi gondi ndi wona needi ndi gandanɗa hoore maɗa jinnaɓe muɗum ndi kono kadi ma kadi jogo kadi caɗele ganduɗa hoore ma so tawi ko fotowo sarwede ko ñaami ko yari en ko holtiri en gueɗe mbaɗ noon ɗen foof caɗele foof nana e nder hen ina wawi kadi wasa rokkede kadi ngal ɗon gueɗal en mbiyani noon jinnaɓe ɓe ganduɗa ɓe ngalaɓe ene jogui jinnaɓe kañumen gonga juɗɗe juutani so wonti ko ma pero tan e jangde ɗum ɗon kam ngala on ɗon hattan kono jogui jinnaɓe joguiɓe hattan wawde wadde en gueɗe kono noon ɓe kiiɗo sukaɓeɓe to banggue accidde ɗumen jogo yaajede no hannirta ni gam janggude walla gandanɗa hoore maɗa ɓe nanna ɗumen e dewle taw ko dewle law on saaha so jomumen desama hankkadine daña caɗele hankkadi wawde jokkude jangde nde no hannirta tedduɓe hettiɓe ko ɗum woni toɓɓere men kala jiɗɗo nadde hen wawi tigui tigui hono noddude en adda hen yiyande mum no hannirta ni Diarry Sall bisimilla aɗa e ɓoggol aɗa jokkongol bisimilla Diarry Sall so ko teɓɓitiɗe ni ɗum noon Diarry aɗa wawi noddidde naata hen no hannirta dani aɗa wawi noddidde naata hen
wonɓe toon to sengo Facebook oɗo mbawi noddide nata toon ceerno Adama Bari aɗa wawi noddide nata koye en direct hello yewtere meɗen gonɗen ɗum noon sa naati gadda hen yiyana ma ko fewte jangde ko pamɗa hen bisimilla Diaré Sall noddin olio allo eyyi bisimilla allo ɗo ko guinni kam allo eyyi allo mbiɗa hiɗuma Alamin Youssouf na jangirde kam ɗum ɗum mari fayida jammu amma kadi to sare ɓikkon ɓe hakkilanta haala jangde ɓikkon kam ɗum sargan jammu saro kam si hakkilana ɓinguel muɗum bana ɓinguel yeehi l'école warti sina dartoɗa ɗereji muɗum fakat Alamin hokkam seeɗa Alamin o yehina o yahay Alamin feere ɓe jata l'école ɓe jaha ɓe cuuɗo ha Alamin Youssouf malla ma ha les leɗɗe ɓe ñalla toon faɗa Adam Bari hokkam seeɗa Alamin hokkam seeɗa Alamin jaɓɓuɗen Adam Bari jaam Allah ñallema jam ñalle ceerno Abdoul Wahabou e jam ñalle moon bandiraɓe tedduɓe heɗotoɓe radio dinguiral fulɓe debbo e gorko cuka e mawɗo Afrique Europe Asie e no e jogli aduna o kala sammitama juurama Seydi Bari ya bisimilla ko Bari addu tan seeɗa yiyannam ko jewteten ko fayte jangde sukaɓe meɗen rewɓe ene waɗi caɗele to banggue meɗen enen jinnaɓeɓe ene waɗi caɗele kadi to banggue kamɓe sukaɓeɓe eyyi saabu sa teskima sukaɓe to tawi woni ɓe janggui haaɓe jettima woni nokku tan haaɓe jeehi e guure mawɗe ɗe ina heewi duuɓi seeɗa koɓe gartata wakkati ko eɓe keewi addude caɗele holɗen caɗele sabu suka debbo eɗen gandi so yeehi ene yetto woni nokku mbiyen joljole e on ɗon saaha so tawi tan wondani jinnaɓe mumen so oori to ñallode to ñaldata e jinnaɓe mum so jofti to joftata ga ñaldata e jinnaɓe mum e on saaha hakkille mum ene heewi koñede e nder sappo foof sukaɓe men rewɓe ko hen ɗiɗo walla tato keewi nawde jangde mum ha to yiiɗi yettade ɗo tawa dañani caɗele e jeeɗiɗo heddiɓe foof keewi ko dañde caɗele holɗen caɗele ɓiya debbo yahata Dakar université walla ko nandi hen arta e ma adda e ma suka gorko wima baboy ko oɗo jimmi resodirde walla baboy ko oɗo jimmi wurdude e on saaha an baba a salade a woppat ɗum sa salima kadi kamɓe anni mabɓe o ɓe gayni e jomum yaaha wonda e suka gorko o heeɓa hen reedu walla heeɓa hen cukalel e saaha waɗa saaha kadi so gorko o natiri ɗum ladde natta yiide ɗum wona alay saago koye maɗa artata koye maɗa artita sukaɓe ɓe dañiɓe walla ni nana ɓiya debbo heeɓi toon caɗele on mo yaltidanno ha dañi hen ɗum ɗa on suka o waɗi ɗum wona gueɗe ɗum foof en jii ɗum wona en nani ko en jii waɗa kala saaha e jangdeli sukaɓe rewɓe e ndega noon ɗeɗɗon caɗele ko caɗele gandanɗo hoore makko sattude mettude habde nde tawno so woni to école o woni ɗo an suka debbo wona ɗon jibineɗa wona ɗon jinnaɓe ma goni ko alay saago ko ma jaaha e wonde kadi bamma walla nene maɗa wawa abbade yaada e ma wonde yeyma toon to janggata to e ko hunde sattude no fewi ko hunde ko haare nde ganduɗa ko haare musde ko haare nde ganduɗa mettude falade a wawa hadde ɓe janggoyde ko gonga a wawa hadde ɗum janggoyde saago ma ko yo janggu ha wuura wawa wurnude hoore mum e ɓesgu muɗum e kono suka debbo no mbimi nane ni wonto yettoto tan ko caɗele mawɗe so wondani e jinnaɓe muɗum hakkille mum ne weeɓi tournude ina weeɓi tournude no fewi e ndeka noon ara ha woni nokku tan e tournude hakkille muɗum o kadi weddo ɗum ladde yaaha e accide ɗum e ganuma e wonko jimowo meɗen Malick Paté Sow wino hen e saaha joljole e saaha joljole maɗa e woto won linggu ciwoɗa to kala tumboɗa to kala tawno ɓuuri hewde suka debbo e gorko fof e joljole mum ko ɗon heewi hebde inde nde gandanɗa hoore maɗa inde hersininde walla inde nde hersinaki e saaha joljole mum heewi rentade ɗen ɗon gueɗe e on saaha noon hebde hakkille wawde rentade ɗen ɗon gueɗe ko hunde sattude suka no fewi e Abdoul Wahabou Kane ko ɗum woni ko yiyandam e jangde sukaɓe meɗen rewɓe ko ɗum caɗele no fewi ha kirimeji ɗe mboɗa jinnaɓe kada sukaɓe janggoyde Bari allo e mbimade ko ɗum sagata sukaɓe haɗede janggoyde Adam Bari voilà
ɗum noon o ɓoccitimen en jafnima rengo e kuuɓal o ɓoccitimen so eyi Adama Barry allo Barry Alamin Yusuf Alamin muñinam seeɗa e hokkam seeɗa Adama Barry walla mataw Adama Barry ruttima paari ɗum noon o jarama en kettima kadi haalande nde o haali nde ene gasa noon taw won ɓoccitoraɓe seeɗa e toon to haalirde to nde wonno mbaɗa andi ne yetta ba seeɗa ko en Ibrahima Demba Dia wonko ɓocciti ɗum hen seeɗa ɗum noon kanko Adama Barry ko haali ko o wi kadi ko hen saaha sukaɓeɓe so tawi ɗaccama jeehi janggoyi ko wayno capital uji ɗi gueɗe mbaɗo noon so jeehi janggoyi toon e hen saaha jomumen kamɓe sukaɓe rewɓe ɓe jirtodirat toon sukaɓe worɓe yetta bayen ɓe mbawa tigui tigui kadi guurde e mabɓe e so guurde e mabɓe kadi woda kadi gandanɗa hoore maɗa caɗele keptiɗe hen ɗen ɗon caɗele saabo tigui tigui hankkadi ne ha joomum kadi jangde mum boona walla kam ndimagu mum e neɗɗankagal mum boona e ɗum noon kadi en gandi kadi ko hunde kadi hulɓinide wonno debbo ne kadi ko ma tinno heeɓi duuɓi 15 kay fayi dow annene so tawi kadi aɗa yiiɗi jangde aɗa yiiɗi gandanɗa hoore maɗa wooda ko gonɗa e wooda kadi ko keɓɗa wooda kan tigui tigui wooda ko gardinaɗa e moƴƴi ko jogoɗa hoolare hoore ma yidde hoore maɗa daranɗa hoore maɗa so tawi kadi a yi kadi hono bande gorko ina arde e maɗa no wona hakkude bandiragal goral dewal ni addema ko cakanejo poɗɗa tigui tigui ko wiide ɗum goƴƴoɗa ko hoorema an daranɗa ko gurdam maɗa jiɗɗa ko janggude jiɗɗa ko hebde gandal jiɗɗa ko naftorade e gurdam ma tawa tigui tigui wona borjede ɗe wonno so tawi borjede e abbitima on banggue tan woda ko telɓinma to banggue tigui tigui hono gurdam maɗa e nden ɗon toɓɓere hono tigui tigui woɗere e nde wona laaɓore ko no jirtaɗa kaari ko élève nde yeehi janggoyde nde nde yeehi ha ganduɗa hoore maɗa collége walla ko lycée walla gandanɗa hoore maɗa nde yeehi ha toon to université nde e on kay darti toon tan ko gandanɗa hoore maɗa ko bonnude ndimagu mum bonnude neɗɗankagal mum e nden yiyande kadi ko hunde kadi ganduɗa kadi sofde no fewi janggo e jaam sa woni directrice walla gandanɗa hoore maɗa a woni ministre walla tigui tigui wono yini gandanɗa hoore maɗa lamɗo leydi pourquoi aɗa wawi wonude lamɗo leydi e so tawi aɗa laare hen len ɗon laarane ko laarande bonde no fewi ɗum noon wadde e daranade to tigui tigui hono hoore muɗum yidde hoore muɗum e hono rokkude hoore mum gueɗal ko hunde wande fayida no fewi ɗum noon bandiraɓe worɓe e onon ne tinnoɗe e bandiraɓe rewɓe laaɓane mabɓe deeɗi e ganduɗa o jiɗɗoɓe no hannirta ni sa yi bandiraɗo debbo e nanggu ɗum no bandiraɗo debbo mo lelnutoɗa e reedu ni walla tigui tigui mo ndenduɗa e endu ni nanguir gandanɗa hoore maɗa oɗo bandiraɗo debbo gandanɗa hoore maɗa no joom suudu maɗa ni ko nangi noon tigui tigui ganda kadi gandanɗa oɗo bandiraɗo debbo ni pourquoi no yummani ma mbiya nde wonno ganduɗa so tawi ganduɗa a ƴeewi yummiraɗo ko debbo e wadde noon ko debbo ganduɗa hoore maɗa wonata suka ganduɗa hoore maɗa yaaha ha ɓooya wona mawɗo tigui tigui so tawi a bonni gurdam on ɗon yenane gandanɗa hoore maɗa wonko bonnuɗa ko heewi nde wonno debbo ko société so tawi gandanɗa hoore maɗa debbo feewi gueɗe kewɗe pewat so tawi kadi ko debbo oñima ko heewi kadi ina wawi oñade wadde noon an gorko o won fortiɗo loy gandanɗa hakkude maɗa e debbo o e ko jotodiral moƴƴal pewgal wonata ɗon mbasa tigui tigui hono bonnude e bande debbo ɗum kadi ko hunde wande fayida e tawi kadi so tawi kadi a woni e lamɗo reedu e on fannu e bande debbo oto gandanɗa hono ma ɓerde ma deeƴ so tawi kadi bandiraɗo gorko baɗo hono ma ni waɗiri hono noon tedduɓe hettiɓe wasiyaji men tan ko fade ɗum on ɗon banggue kala joguiɗo hen yiyande bisimilla muɗum en calmini abbiɓe en ɓe Mamadou Diallo gorko monguel e bagareje salminama juurama kono kadi en calmini hono Amadou Guissé nima booli en kaalimo nane kankon kadi o salminama o juurama ɗum noon kala joguiɗo hen yiyande bisimilla muɗum adda hen tigui tigui hono yiyande muɗum mbawen tigui naftorade no hannirta ɗum noon tedduɓe hettiɓe toɓɓere men ko ni henne koko fewte e jangde tengtino kadi e jangde sukaɓe holno mbaɗirten tigui tigui ha sukaɓe meɗen jangga tawa tigui caɗele ngala hen janggo e jaam mbawa tigui tigui wonoyde ɓen ɗon hono rewɓe gueɗe mbaɗe noon oɗo saaha joni koyene aram sey en sa yino kaala ko wiyete ganduɗa hono parité hakkude debbo e gorko e goto foof yo heeb fodde muɗum e nder gandanɗa hoore maɗa
e nder mairie ji he heɓa fodde mum e nder commune aji he heɓa fodde mum ganduɗa hoore maɗa e nder dibiteyagal ngal to assemblée to yo heɓa fodde mum tigui tigui e nder gouvernement he heɓa fodde mum to banggue directoriyagal e gueɗe mbaɗe noon so tawi ina yiiɗi hebde fodde muɗum moƴƴi kadi ko rewɓe kañumen kadi mbaɗa foddeji men ko jangga gacce kadi jangga kadi no hannirta dani tawa janggo e jaam ɗo mbawa naftude koye mumen no tedduɓe hettiɓe bal ori joguiɗo hen yiyande foof bisimilla mum adda hen no hannirta noon yettama jarama jamini Diarry Sall o addino lamdal joni o ñaguiroma konngol kono noon ko ɓoccitiɗo ɗum noon Diarry emin padma ɗo no bandiraɓe rewɓe eɓe paada ɗo no feewi e kamɓe kadi holno ɓe kaldata ɓe siftoro ɗo goram e hono bandiraɗo men debbo Bibi Dia bayraɗo jewnaɗo kanko mbeɗa andi so naatino ko wayni eko wayno bani men debbo Aissata Demba Ba ganduɗa Aissata Ba mo ndulmaji funeɓe e demɓe gaccon hakke e ɓen foof eɗen gandi Aissata Sy en machallah ndulmaji funeɓe ɓen foof so tawi affaire rewɓe kalama ena gara tigui tigui gadda hen jeyanɗo men no hannirta dani camini kadiata Abou Salif Diallo en camini bandiraɓe men rewɓe foof no hannirta ni Fama Déme debbo ndulmaji Déme e jeejeego Fama Déme woni Fama Aliou Déme mo ndulmaji mo Dungour Alpha eɗen gandi kamɓe foof ɓen ɗo ɗum noon e bandiraɓe rewɓe e naate beele ko haalteɗo ko e onon rewɓe oɗon dokka fartange janggude no hannirta dani ko hakkillaji moon caali walla tigui tigui woni hen hokkaɓe fartange to banggue tigui tigui hono janggude e tigui kono kañumen donki ganduɗa hoorema dañi no jiɗiri ni ɗum noon kala hen joguiɗo yiyande bisimilla muɗum wawa tigui tigui addude hen lamdal mum walla tigui tigui ɓeydol muɗum walla ganduɗa hoore maɗa woda ko sembini no hannirta ni eɗen gandi rewɓe oɗo saaha joni wonkoɓe keeɓi ha heewi kono kadi won kadi koɓe ngakkira kadi ha heewi ɗum noon kettoɗen ɗo tan pullereji seeɗa garten kadi e rendo ngo mbawen tigui tigui hono ƴewde so tawi won jolɗo e tufde he no hannirta dani fasiraɓe famɓe famminoɓe fulɓe fayidinɓe banda men feere famɗine te famdata te feere fuyne te fuyata faddantoɓe fulɓe fatara fusoɓe fandu fenade feƴƴoɓe foɓre fuɓannoɓe fuɓirannoɓe funtude fulɓe feffimnoɓe fuuta finata feffimnoɓe fulatu fellita banda men fetel fuuta felli feere funti filti funti fetti falti fuyɓe farɓe ferɓe ferɓe fergo funti futoro funti fuɗɗi banda men fajiri fulɓe feeñi kalda Diallo Amadou Demba e jakka salminama juram ɗugureɗo nayyi ɗi caguete tello e tufle maayo nayyi jumpanno ndiyam daro e lappodiro e ñomde wonti ndungu jumel baman demminari nayyi jaraɗe majodiro e beeli ɗi beeli tabɓe beeli dayri ko ndiriɗo ko paggiri e huɗo baro e beeye baali meeli kucci togge towgal e oɗo saaha nena mora silamburu nokko gonɗo e jeeri ha e jeeje ngolɗo nayi jaranno e ɓulle boyli Diallo Djibiru Moussa ndungu uuri e beeli memlini e oɗo saaha paaɓi ŋaaki e dow inde Muntasi aynaɓe ndiranno ndirda e koloƴaji ñeɗe ndiyam ñeggira kore tuppa e barilla jarnira bagreji e oɗo saaha banda men nayi jarata koye calli ceenale calli kaaƴe goɗɗi ɗi jortoto koye biidi o temmiri e ballowode ine mabɓe nayi ñallaɗe ceene kirta e ñaaruje ɓey e baali meeli payi dow jeeri e oɗo saaha ko tuppere hebbere dengo e mbamto awdakima yawakima woɗɗanima nokku gonɗo e dow jeeri o nokku biyade ferle yasi boyli ɗo colli wendogo dillanno sewa korlal Moussa Latale yaɓɓa jaaruje naaɗo gueloɗe darnadaɗe cowa balke beele ndiyam heeɓe so o banda fama e balke pulago o nani banda men oɗo saaha wonti ndungu weeli nayi jarata koye beeli gawde e beeli koyle goɗɗi ɗi jortoto koye pete gonɗe dow ñargue
nayi nene gimmo ladde ne kuunane ngara ɓesɗi ɗi doktanta ko gooleji jorɗi ɗi kañumen kunanta ko lamɗam joom nayi nene jooɗi ene kettina daaɗe nayi mumen ɓe jogui ko cette ɓe jeesira cayale ɓe tugui cabbi ɓe mbugui kaalaji talke dande lombe ratorde paɗe guure duhol so wayi ɓe mbaɗi ko darlaji heddi ɓe batti ko kartaji aɓena paama ngue ko wuunaɓe ngue ko sooye mata wona bare hunata ɗo nena men kañumen ne jaltini le heɓirdude e oɗo saaha saabu fulɓe ne gandi todde e ñaawi ko nayi masina kono caaji e boɗeji ko nayi rewo o wi koye belemma tan wona ha joni Oumar Paate o ɓundu e ferlo e kolda leydi Seydi Aladji Ali Canko ɓeɗo kerori ndamaji kono goburaji buunaji cooyi jarama noon tigui noon bandiraɓe tedduɓe hettiɓe waktuji nayyi woni 16 waktu 16 joni e nder dongre Europe e hojomaji nayyi tawi ko waktuji 15 joni toon to Afrique hakkudejo calminten Demba Cilel Ba en calminimo no haaliri kanko e Souleymane Hamady Ba ɓe Agname kono kadi en calmini ɗon hono Abou Denguel Diallo gorko mo Sinthiou Mbal woni Mbal Sinamina Samba Daɗe Guelode en calminiɓe no hannirta dani en calmini mo mbayruɗen jewnuɗen Mamadou Lamine Diallo walla Lamine Sy toon to Norvège gorko mo Dimat kono kadi en calmini ɗon Abbas Sarr ganduɗa oɗo saaha joni o mona toon to Fouta e Kumbare o salminama o juurama ɗum noon tedduɓe hettiɓe no mbiɗen ni waktu men en dañi waktu goto eɗen keddori tigui tigui hankkandi ko hojomaji keddi e waktu meɗen nayaɓo waktu 17 tengguere ngu ko ɗon mbawaten waynodirde e rendo ngo no hannirta ni camini noon abbiɓe en ɓe ko wayno musidɗo men Kalidou Camara gorko mo waali Diantang ɓen waali to nanggo jaam tan kono kadi en cammini musidɗo meɗen Amadou Abdoulaye Dia gorko mo baba ɓe looti Beela Jeeri weela ndiyam moƴƴe ngari ƴogoɓe salminama juurama en cammini rendo ngo foof e kuuɓal tedduɓe hettiɓe no mbiɗen ni hande toɓɓere meɗen koko fewte e jangde eɗen gandi e oɗo saaha joni école aji ɗi ganduɗa hoore maɗa ɗi hen nana guddita ɗi hen ganduɗa hoore maɗa gudditini enana e jaati kono eɗen gandi jangde nde no kewɗen wiide ni jangde nde ande waɗa lohore seeɗa voilà ƴeewen musidɗo meɗen Gallo Demba Sow bisimilla so tawi aɗa jogui konngol abo mbiɗa wadde commentaire tawi won jiɗɗo haalde Seydi Sow on calminama on juurama ala min mi ala konngol heddi noon ko musidɗo meɗen mbiyetaɗo Lamine jeeyaɗo caddo koye konngol o wonno o gaynano hawre barinaji o ferimamo tawi omo wawi jokkude e kanko mo haala caɗele ɗe ko weeyo ngo woni ngo laaɓani no feewi o haalino kono en mbimo tawde weeyo ngo ne ngakki seeɗa tan yo yaafo en seeɗa paare ma en gartu e makko e taw ɓuuri yaaje o ƴettino konngol ko kanko adino uddide ni o haali hen kadi haaluji kewɗi kono probléme o ko weeyo ngo ango ronki yaade no hannirta ni so nattima en garte makko no weeyo ngo ango waɗi benke ñenke seeɗa o saaha joni ko teɓɓitiɗo ma en ƴeew tigui tigui artude makko no hannirta ni wallahi ɗum gantu Allah caɗe ɗum goni a jarama kan tigui moƴƴi ɗum noon bisimilla ni so tawi wonko joguiɗa ko fewte jangde tigui tigui kadi sukaɓe rewɓe ene kadi hono jiiruɗa ɗum Seydi Sow Poulo tigui mataw heeɓidaki taw ɗum noon ko noon tigui bandiraɓe Bal koko oori eyyi komi micro gonnomi waddude guilnani bisimilla acca hakkil seydi kadi eyyi wallahi bandiraɓe ɓe foof calminama juurama naatɓe hen ɓe adduɓe hen miijoji mumen ɓe fof min komi gabbiɗo tan ɓooyani ko nanmi minne no fewi no wawi taw ɓurno wadde fayida ko haalama kono noon jangde wone wawi wonde foof surtout noon wonande sukaɓe meɗen woni hen rewɓe hen woni hen worɓe jangde ko kanum woni coktirgal aduna hande ko kanum woni coktirgal aduna hande e janggo foof c'est à dire aduna ma sa janggani hen aɗa ŋakkire ko heewi sa janggi hen aɗa yiita ɗum ko heewi aɗa yiita hen ko heewi saabi lakara ma moƴƴata gaga a anda no ndewnuɗa joome
dewletuma joomi ko janngude sa janngani a wawa andude ko poɗɗa janngude walla ko poɗɗa wadde no dewal ma Allah timmirta ɗum ko gila e gaddu e rendo kadi so ngo janngani ngo wemji ngo hawji ngo majji kadi to ngo fayi jangde ko hunde nafoore no feewi fonde toppitede jangde kadi mbi sikki alana debbo alana gorko jangde kadi alana debbo alana gorko bawɗo hen janngude fof koko nafata tan heddi noon ko yonta meɗen hannde walla e saaha mo gonɗen hannde o sippiroji kewɗi walla miijoji kewɗi ne ngari ɗin miijoji ko hakkude debbo e gorko won hen neɗɗo sawadde ɗum kono haare woni ɗon ni walla kono concurrence woni ɗon walla ko nandi hen e debbo ne jogui ɗum gorko ne jogui ɗum debbo ala ɗum ele ko nandi hen kono min yiyandam debbo e gorko c'est complémentaire c'est à dire goto e mabɓe fof timminta goɗɗo on haare ala ɗon ɗum ɗo ala ɗon ko goto hen dañi ko goto hen waɗi fof goɗɗo ɗo ne wawi wadde hono ɗum ko goɗɗo ɗo on jogui droit fof goɗɗo on foti jogade on droit heddi noon ko wiyete droit ko eɗen poti andude wonde droit wona tan droit tan droit liggade walla janngude non so yiyama yimɓe poti koye haqqeji haqqe moni fof ne jogui haqqe e gurdam moni fof ne jogui haqqe e jeyde ko woni moni fof ne jogui haqqe e respectede moni fof ne jogui haqqe e hokkede gueɗal muɗum ha timma ko heddi ko wiyete debbo e gorko poti ko Allah tagui ɓe fondani debbo e gorko meeɗa fodde pototani kayne ha yawmuɓe basunu goto e mabɓe fof wonko Allah hokki ɗum hokkani goɗɗo on goto e mabɓe fof wonko Allah heerini ɗum herinani goɗɗo on goto e mabɓe fof wonko foti wadde ko goɗɗo on fotani goto e mabɓe fof wonko wawi wadde ko goɗɗo on wawa deke noon ko c'est à dire ko o garonki wadde ko oy toni wawi wadde ko bawɗo wadde o waddanamo wawa o joguiɗo o walla mo ala ko noon ɗum on droit ƴewete wona droit tan par ce que debbo ne nawdure walla ko nandi wona ɗin droit ji haala ko droit woni fof e haqqe muɗum hay sinde ko toon to banggue dewle toon sen jaari toon eɗen gandi wonko Allah waɗiri noon ko Allah ñaawi ko Allah ko ahkamul hakimin kanko ɓuuri timmuɓe ko waɗe rendo makko ko walla ko waɗe tagore makko ko kanko tan andi ko waɗiri noon neɗɗo ko wawi wonde fof ko towi ko tummini ko o wawayli ɗum heddi ko yimɓe ne gondir omo waɗi gondigal hakkude mumen no foti waade no foti yaarude no foti rende goto hen fof e yiyandam ene foti renande goɗɗo on haqqe muɗum gonga to batte jangde to gorko barinajo o naati ɗo nande wonno sifi ɗo tan sifa rewɓe barinaɓe ɗum ko banggue muɗum kono ɓiɗɗo debbo omo wawi janggude awo yetto ɗo foti yettade ɗo taw omo reeni ko foti renade ko omo andi ko foti wadde ko omo andi ko fotani wadde ɗum koye needi tan woni walla koye ɗum ɗo woni ko haqillantagal yimɓe no mbaadi no wona gorko no wona debbo gorko ne bonna ha Allah bonna ɗum debbo ne bona kono noon bonande nde koye neɗɗo o woni wona e rendo he woni bandam men wona e leñol he woni koye rendo koye needi ndi woni koye neɗɗo o woni l'individu ko kanum woni probléme o wan noon ko kanum yiyata ko kanum yiɗata kanum andi ko foti wadde walla woppa ko fonno wadde wona ko fotani wonde ɗum noon koye needi he ƴeewoyte wona banggue sabi ko jangguin nono koye needi he ƴeewoyte hol needi o wittuno galle bammakko hol haqqille o kano toon hol needi yummako nenomo c'est ça la question on so tawi nehama needi moƴƴiri gila e nder galleji meɗen ha gila la cellule familial ko woni galle so ɓiɗɗo o nehama ɗo needi ndi foti wade ni no foti wayirde ni so tawi hawre ko ɓiɗɗo jaɓɗo jibinede so yeehi tan wayata kono foti wade ni kono so tawi noon needi ndi wonko manki hen hajaka hartaka wiyaka ha ɗo wiyaka woni foti wade so yeehi kanum ne jikkumo ƴetti ɗum tawi toon fof ko on jikkoto ɗum noon koye needi he poɗɗen e yiyandam min koye needi nder galle ndi ko ɗon foti fuɗɗade so tawi ɓiɗɗo nehama e nder galle needi moƴƴiri hokkama haqqille hokkama no wondiri e bandu men on janggo jaam so yalti janggone andi no wayi hay sinno o yaltiri ko cukalel won haqqille mo yaadi won haqqille mo yomna so yeehi ko on haqqille jogoto mi hanno ɗo e Abdoul Wahab ɗum noon Allah jarama on jarama wasa taw bandiraɓe ko jogui kono ɓeyde hen tigui a jarama Seydi Sow mawɗo Gallo Demba Sow walla mbiyen Amadou Abbas golle ma jooɗi peewi yo guen yooɓe moƴƴere en calmini ɗon sokhna Aissata en mbimo Seydi Anne a weltanama no fewi ɗum noon mawɗo Adama Bari o naatino ɗo joni mo ganduɗa o gollata ko haalirde micro RVVS 96 point FM kamɓe kadi yewtere mabɓe hannde kadi machallah ko wonde fayida no fewi
ɓe kalanno koko fewte e hono caɗele docteur ɓe e gueɗe mbaɗe noon en jettimo jaarimo ɗum noon won konngol makko tan ngal ganduɗa cakkitingol e ngol ɓeydata tan seeɗa ƴeewen tigui tigui kankone kadi to nayortoɗo mbawen tigui tigui artude Amadou Abdoulaye Dia gorko mo babaɓe looti beelal jeeri wawa tigui tigui hono kañum addude yiyande muɗum ɗum noon kettoɗen tan kanko Adama Bari tan seeɗa ko joom tan e feccere garten e mawɗo walla mbiyen musidɗo meɗen Amadou Abdoulaye Dia ɗum noon ceerno Adama Seydi Bari bisimilla gueɗo eyyi ceerno Abdoulahab wadde mi waɗa vocal tan e mbawa hettade ɗum toon sabu mi etima nadde kono mataw ne waɗi caɗele seeɗa eyyi mi ara tan to banggue gandanɗa hoore maɗa to jangde sukaɓe rewɓeɓe eyyi ko adi foof taw on calminama onon bandiraɓe jooɗiɓe hufɓe e radio Rendo e dendagal bandiraɓe e hettotoɓe radio Rendo debbo e gorko suka e mawɗo Afrique Europe ha Asie kamɓe foof ɓe calminama ɓe beltanama e sikki ala tan mi arta hen seeɗa to banggue jangde sukaɓe rewɓe ina waɗi caɗele ko gonga ina waɗi caɗele ha ko foti ala ina waɗi caɗele ha ko foti ala fannuji ɗi noon ene gueɗe ɗe ɗiɗi foof ene to gueɗal to banggue jinnaɓe ene to gueɗal to banggue mabɓe kamɓe sukaɓe rewɓeɓe e ndeka noon sa daari sukaɓe rewɓe hen sappo foof ko hen ɗiɗo walla tato keewi wadde ruusi keewi yaadude e jangde muɗumen ha yetto to jiiɗi yaade ɗo kono jeeɗiɗo heddiɓeɓe foof ina keewi hebde caɗele to hakkude ɗo nde tawno suka debbo e to janggata galle bamum ɗo ala caɗele kono so iwi ɗon yeehe guure mawɗe ɗe yeru mbiyen Dakar université en eko nandi hen natti wondude jinnaɓe muɗumen so oori joftata e jinnaɓe muɗumen to ñaldata to ñaldata e jinnaɓe muɗum e ɗum ɗon kadi suka debbo ina jogui to yettoto e so yettima e joljole muɗum ɗon so tawi wondani e kartotoɗo wondani to joftata to jinnaɓe muɗumen wawɓe rentinde ɗumen tan hakkille o ko hakkille cukaku heewi yaade koto gueɗe ɗe ganduɗa ɗe pamnaki nde tawno en jii ko ɓuuri hewde sukaɓe men rewɓe janggoɓe e guure mawɗe ɗe keewi ko yaade so jeeyi e waɗat saaha tan arta e jinnaɓe muɗumen addana ɗumen gorko wiya baboy min ko oɗo jimmi humanede walla ni ko oɗo jimmi wurdude ko adi humanede nde taw eyyi mi hettito vocal ma ceerno Abdoulaye jarama machallah a jarama Adama Seydi Bari gonɗo toon to Paris tawate ko to Orléans to radio haalirde miro RVVS 96.2 FM golle ma jooɗi peewi yo guene yooɓe moƴƴere ɗum noon so gummino toon to leydi Faraysé jehen toon to leyɗele denduɗe Amérique tawen toon musidɗo men Amadou Abdoulaye Dia gorko mo babaɓe looti beelal jeeri jamma Allah ñallema gueɗo walla wiyetema Amadou Abdoulaye sike ganda fini bisimilla ceerno Amadou Abdoulaye an jafoɗon noon mi leeli arde yewtere nde non ko noon ko sahaji ɗin cerfini eɗen faame ko yewtere nde ko fate jangde mataw le kalton walla koye needi kalaten ko jangde koye jangde kalaten saabu eɗen gandi jangde sukaɓe nde e sukaɓe goni yakare janggo kono e nder jangde hen saaha jinnaɓe ɓe ne mbasa rokkude ɓe fartange noɓe janguiri e ɓe daña caɗele haaɓe donka janggude ha waɗa wayi tengtuno kadi e jangde kadi sukaɓe rewɓe wasde kadi toppitede kadi rokkede gueɗal no hannirta dani waɗi hen kadi ni e nanne dewle ha jangɗele gona e gueɗe mbaɗe noon holko haaɗi hande e rokkude rewɓe fartange ɓe jangga beele ma en dañ ko wayno Mimi Touré en ko wayno ganduɗa Aissata Tall Sall en ko wayno Kadiata Malick Diallo en saabu ɓen ɗon ko ɗaccanoɓe janggi woodi keeɓi eɗen jiiɗi ɓe keeɓa wonde ministére uji wonde député ji wonde fofoof tan e ko waɗi barke wadde noon hol peeje ɗe mbatten ha mbawi tigui tigui hono wellidde ɓe ɗin ɗon fannuji Seydi Dia en calmini bandiraɓe beltima jewte mbaɗni moƴƴi gadde koye cakkile meɗen jeeya koye rendo meɗen kadi kadi sen teskima eɗen paami wonko denɗam ngal so haali hen ko ardi foof ko needi ndi e nder galle o ko ɗum woni ko ardi par ce que ko toon woni to fuɗɗorde toon woni to adorte
toon foti wattede haqqille e teskade kam eko jiiɗen ko ɓuri heewde enen e jewte men walla e dente meɗen kewɗen ko wiide ngare mbaɗen ni tawa noon goto fof so tinninoma tan darima tan watti haqqille ɓesgum ko jibini ko watti haqqille watti haqqille e jangde sukaɓe muɗum gilane pamdi waɗani ɗumen kala ko foti wadde ko toppitima ɗumen par ce que koye responsabilité e jomum jeeya so waɗi ɗum noon tan kañum kam waɗi haqqe ko foti wadde ko waɗi devoir muɗum heddo noon ko Allah waɗata ko ɗum ko goɗɗum kono neɗɗo wawa tan jibbinde ɓesgu muɗum tan wiya wonde haydara ko Allah jogii walla ko Allah nehata tan joƴƴina ɓooro ha laaɓa tan fawa e juuɗe Allah arta deeƴa taw kañum haydara waɗani par ce que mbaɗa heewi haalde ɗum ɗon no safalɓe ko mbiyata ni mulane halle sibbe Allah ɗacci sababuji ha heewi sababuji ɗi noon ko hokkude neɗɗo haqqille e hokkude neɗɗo holno foti wonirde e jogade husnul akhlaq kadi ɗum ɗon ko needi kadi eɗen nganndi nelaaɗo ko ɗum tan woni kañum ko yimɓe ciforo e muɗum ko needi muɗum kadi eɗen mbiya eɗen ndewa diine o tawa ko heewi e diine o taw ƴeeweten tan mataw koko weeli en koko jiɗɗen ko walla ko jiɗɗen nande ko so tawi wiyama e nelaaɗo janngaani adi tellineede e muɗum aya qur'an ko iqra janngu jonko ɗum ɗon ene foti firtande neɗɗo ko heewi hay sinna an hoorema jinnaaɗo a jangde ma woɗɗo yaani aɗa foti kam teskade wonde ka juulɗo kadi ko wiya ko Allah wi ko kadi Allah wi ma ko a wawa rewdemi tawa anda kam donc ɗum ɗon holko addi ɗum ko jangde kadi ko Allah haalata hen wonde ko lagad karramallah bani adama ko Allah adi teddinde innama aade taw ko e ɓi adama ɗum ɗon o wiyani debbo o wiyani gorko donc noon firti ko debbo ne jogii gueɗal ha timmi gorko ne jogii gueɗal ha timmi no gorko jogori gueɗal ni firtani wonde debbo tan heedi koye côté faiblesse kañum fotani wonde ni kala ko faate neɗɗo aade kono foti siforade ni fotani dañde fotani liggade fotani wadde fotani yaltude gallen yahan liggoyo en jii ɗum noon foof ene wona ene amno donc ɗum ɗon ko gueɗe tardinɗe en ɗum ɗon noon eɗen mbawi abbitorade to ɗum ɗon ko gueɗe banggue kira men banggue joom yiɗa joom suuduma yaltoto walla yaaha ga en mais ɗum ɗon fof sen duttirima en gartoyten koye needi ndi ɗo nehaɗo no jibinirani est ce que jinnaɓe muɗum mbaɗi investir e muɗum nde jibinade est ce que sukaɓe ma a nehi ɗumen e needi ndi poɗɗa nehde ɗum ha mbawa rewde ngol ɗon lawol donc noon ɗum ɗon ko gueɗe ɗe ganduɗa aɗa foti neɗɗo eɗen foti wattuden haqqille par ce que hundere nde ko départ hundere nde ko fuɗɗorde wona accude ha jomum mawna wona accude par ce que sa yi mbaɗa hoolo ɓiyam mbaɗa woppa ɗum ne yaha ne janggoya université ji goɗɗi mbaɗa yaha mbaɗa woppa ɗum ne janggoya taw mi wondani wuɗum taw ko suka debbo ɗum ɗon ne heewi joni ha surtout minen ɗo e Cincinnati ɗo min gonɗo emin jogui sukaɓe rewɓe machallah hewɓe nanɗo henne jomum so jangguiɗo gayni wiyatama yiɗi janggoyde ko oga université walla oga université walla yaha wuuro no ganduɗa wondani jinna muɗum faade nder campus mais alhamdulillah jomum jangga ha gayna arta ne hiisi artidani hay gorko goto mbaɗani won kalɗo ɗo en ɗum ɗon kadi ko yeruji mais ɗiɗon yeruji tan mbawa frende yimɓeɓe ɗiɗon yeruji tan mbawa dartinde en par ce que goto walla ɗiɗo walla mbaɗi ɗum noon par ce que ken yimɓe ken jamanu jeyɗen koye rendo hunde foof ne hefto donc noon mais ko poɗɗen wadde ko suka men pour hebde ko il faut ko enen tongtanɓe ballenɓe daroneɗenɓe dardoɗen e mabɓe duusenɓe gonden e mabɓe mbasen wadde par exemple no par exemple min kam dokkata mi yeru ko Nouakchott Mauritanie so wiyama wonde UNICEF waɗi déclaration wonde 42% e sukaɓe yaroɓe duuɓi sappo janggani ɗum ɗon wona faute laamu ɗum ɗon wona faute Gallo Sow ɗum ɗon wona faute Samba walla Demba wona faute rendo non ko faute jinnaɓe ɓe par ce que sa jibini ɓiɗɗo ko responsabilité ma anani kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati goto foof ko gaynako kadi koko namdete e gaynako muɗum ko aynannoko anani so tawi woni gaynako so tawi kikiɗe artirani mbalam walla ɗum ɗo am arti mi namdora ko Allah namdoromi ko an gaynannoɗo donc noon firti ko responsabilité woni koye juuɗe ma an ko an jibini sukaɓe donc an foti wattude men haqqille ha mbawa janggoyde so garti namdoɗa so tawi aɗa wawi yaade jaaha école ƴeewa ɓiye sene jangga kala ko jiiɗa activité baɗo saɗa wawi nande hen ɓiye nanna ɗum hen mbate banggue fijirloji hay sinno fijirde nde ne waɗa taw fijirde nde ene wontoya gonga taw ko bal taw ko basket taw ko gueɗe ɗe ganduɗa taw ne woodi
kono kadi caɗele goɗɗe ɗe joguinen e nder Mauritanie enen e nder leede meɗen min kam kalam haala Mauritanie par ce que Mauritanie e nder leede meɗen sukaɓe ngala ɗo piiji diŋire ngala holko waɗi noon kadi ko jinnaɓe ɓe goppiti ɗum ɗon par ce que ala duuso jinnaɓe meɗen walla enen sen wonno keɓre hen tan jomum galaso wiyata eyyi galaso wiyata ɗeɗe ɗe jooɗe haala ka mataw heewi seeɗa jafo ɗon kono yewtere nde ne waɗi fayida machallah kono noon wallahi aɗa wawi jokkude saabu kalta ko ne heewi fayida kadi ala gonɗo caggal ma taw aɗa wawi jokkude saabu ko kalta ko ne heewi fayida sa jokkino machallah eyyi bisimilla joni kañum galaso tan ara tan kañum heɓat wona nokku tan wima han kadi yadata e ɓiyum walla par ce que mais ko an jibini ɓiye ko an foti hollu ɗum lawol ko an foti dardade ɗum ko an foti yaade ɗum jiiya ne waɗa ko boni walla ne waɗa ko fewani mbiya ɗum ala hoto waɗiri ni walla ay gongol saɗa joua walla saɗa waɗa ni walla saɗa waɗiri ni en waɗiri ni hoto wattirni ni en par ce que aɗa jogui expérience gurdam aɗa andi no gurdunɗa donc wona tan e nder galle tan nehara ɓiye hay bowal aɗa wawi yaade ɓiye duusa ɗum comme ça jogo ndiɗo needi par ce que ɗo henne minen kala mo jiiɗa ene yalti cukalel jaltugel ene fijiya wondi koye jinnamum wondi koye yummum e bammum tout le temps ɓe dokki sukaɓe mabɓe temps ha timmi par ce que ɓe gandi soɓe ndenani sukaɓe mabɓe soɓe nehani ɗumen soɓe gondani ɗumen soɓe dusani ɗumen nattat huldeɓe jahata ko keɗoyto ko haaluji yimɓe woɗɓe keɗoyto ko yimɓe woɗɓe ko mbajotoɓe walla jahay YouTube walla jahay Facebook nana ɓen ko kaali jomum sikka mata ko noon neɗɗo foti wurdude tawa oɗon koko wadde jinnamum ne haaɓe jinnamum heɗo oɗon ko haalata ko rewa e on wi wonde minne ko ni jogori ɗum wadde walla mannen mbaɗi ɗiɗi freedom am donc ni mbaɗa mais sa tami sukaɓe ma ha mawni ha a walli ɗumen a duusi ɗumen a yaadi ɗumen école aɗa ƴeewa holko mbaɗata activité ji mbaɗɗeteɗi école a amanta ɗum a wiyata mi ala temps a wiyata komi liggoytoɗo a wiyata komi mbaɗoni hen il faut que sacrifice o waɗe so sacrifice o waɗama an hoorema ma yi firwiji ɗi ɗon e duuɓi sappo e jeeɗiɗi duuɓi sappo e jeetati avant ni ko jomum ne heeɓa ene rese ene yalta galle walla ene goɗɗum ene heɓto ɗum ɗon donc noon il faut que enen mbaɗen ko poɗɗen wadde ko enen jinnaɓe ɓe d' abord mbasen wadde give up mbasen enden ko leegal fof nehanno sukaɓe ko wuuro fof nehanno ɗum ɗon natti jaaden e jamanu o goto fof yo jagge ɓiɓɓum ha tiiɗa ko kaŋŋe sukaɓe ko kaŋŋe a faami donc ko heɓti Mauritanie ko o min ɗum ɗon ene muusimi ha ɓurti par ce que mbaɗa andi ko yeebare jinnaɓe ɓe koɓe woppirɓe ha laaɓi ɓe jibini sukaɓe ɓe goppi ɓe mbaɗe juuɗe Allah ɓe garti ɓe jooɗi taw jomum hay sababu goto dillinani hay darde wotere daraki no mbimi nani ni leegal so ala ɗo fijete leegal ala so on jii holko crime aji batteɗi hakkude Basra e 5e e 6e e Koufa par ce que ko leyɗe ɓaleɓe a faami ko sukaɓe nana jahata no kuywa sukaɓe nana jii sukaɓe meɗen almuɓe meɗen ne jarata e laabi ngala paɗe nene jaɓɓa e mbokoji jaɓɓa ɗum ɗo foof waɗat noon ko jinnaɓe ƴeftude sukaɓe gaddone aduna goppiɗon goppon mbiyon wonde ko Allah jogui goppon joomum o gandaɗo ñamata o gandaɗo waalata andaɗo hirata min kam mi anda foof holno neɗɗo wawi jogorade ngal ɗon pellital jibina ɓiɗɗo no wayi muuse ni no wayi welde ni ƴefta ɓiye joɗɗa hitande lebbi jeegom a yaani ɓiye walla lebbi ɗiɗi walla lewru a yaani ɓiye mi ronki tan famde ɗum ɗon mi anda noon goto foof ne jogui mataw saɗɗaji mum e principe aji muɗum mais ene moƴƴi kam mbatten haqqillaji keɓɓitoɗen ɗum ɗo henne mballen société men o ene wawiri kam sa ronki an janngude walla a janggani keɓɓitoɗa par ce que aduna hannde o ɗo e Amérique sa ari ɗo henne sa wawa janngude andu kam ala foof ɗo mbawɗa yaade par ce que joni hay sinaɗa sooda café a hattata joguiɗa kartal ma joguiɗa ko machine ko ordinateur kuccitta mbaɗa commandement sa gayni ene wawi ɗum ɗon nana France nana italien mbaɗa commandement jaaha sahaji caɗele ɗe ko sahaji wonno garata tawa yimɓe ni ngala temps darade ni ne mbima eyo holko cohluɗa holko jiɗɗa ko directeur en machine kaldata ɗum ɗon noon holko waɗata noon waɗat noon ko jangde holko waɗi noon kamɓe Amérique naɓe ɓe paami wonde jangde nde ɗum ɗon wonno hemniɓe kadi ɓe paami wonde neɗɗo ɗo e leydi ndi Amérique a wawa waɗde ɗo ha keeɓa duuɓi sappo e jeeɗiɗi sappo e jeetati tawa yahata école ɗum ɗon kam ɓe jaɓata ɗum ko jiɗɗa foof gona sa ɓiye jooɗima ñalawma goto balɗiɗo arade école ɓe noddoɓe ma komo wiɗɗoma leetere so tawi andi a wawata ɓiye kamɓe ɓe ƴefta ɓiye ɓe tigga ɗum ha muusa ɓe mbaɗa ɗum e juuɗe mabɓe tawde nde fini suba foof eɓe nawa ɗum école ɓe jangguin ɗum ha heeɓa duuɓi sappo e jeeɗiɗi walla sappo e jeetati so heeɓi noon ko janguiri ene yiiya yeeso muɗum
so yiɗi noon continue ya collège so yiɗi jangga métier kono kam on kam hankadi en yiye bindi kala ɗo yeehi sohlani namdade hay goto kala ko totta ene wawi janggude so wiyama ligguey oɗo aɗa foti waɗirde ni aɗa foti windude taw ne wawi windude ko ɗum woni devoir mo neɗɗo foti wadde ko ɗum woni ɓesgu meɗen ko poɗɗen wadde mbatten haqqillaji jibindo o wattu ɓiye haqqille ha ganda ɓiyamo ha heeɓa duuɓi 17 koye jimandam woni il faut ko wawa janggude il faut ko wawa yiide yeeso makko kala ɗo wawi wonde tawa anata par ce que aduna o ko yettimo ɗon hankkadi kala sa ari e nokku a haaldata hay goto mbiyeɗa tan ko waɗoy ko mbaɗanɗa saɗa joola e avion ngaji saɗa ɗumnin a sohlani haalde joguiɗa ko téléphone ma joguiɗa ko feɗendu ma koye ordinateur mbaɗata mbaɗa gueɗe ma foof keeɓa kayit ma jaaha bolluma taw wiyani Samba wiyani Demba hay goto a haaldani hay goto a dubdani hay goto a ɗumnani donc ɗum waɗat noon ko jangde firti so neɗɗo janggani so ari ɗo sa janggani sa renaki ka toobo sa renaki ka gano sa renaki ka defto yimɓe aɗa wiya ɓe mballe kam tinde ɗe janggane kam ɗum tinde siruji ma en cufto donc ɗum ɗon kadi en moƴƴi mbatten hakkille no fewi mi salmini on machallah jarama no fewi Amadou Abdoulaye Dia gorko mo babaɓe looti beelal jeeri weela ndiyam moƴƴa ngari yogoɓe mo ganduɗa kadi ko joom jaydeji kumpitowo kadi kumpite baɗɗo fayida no fewi yo gen yoɓe moƴƴere a weltanama no fewi haalande kalɗa ɗo nde ko haalande waɗde fayida no fewi kadi ala ko wattete hen so wona tigui tigui ko so en nani yo en paam so en paami yo en gollu ko ɗum woni fayida haala ko yo nane ko yo faame yo golle taw wona tan eɗen kaala ha weela mbasen tigui tigui hono gollude ɗum noon a jarama golle ma jooɗi peewi en calmini Mahmoudou Diop gorko mo kay heeɗi saminama juurama Aissata Dia saminama Moussa Dia jajaɓe gabbimen calminama jettama kadi jarama juurama toon to hello Facebook eɗen gon toon e musidɗo men biyeteɗo Abou An o salminama no fewi o juurama ha toon to Mbolo Ali kono kadi en calmini Amadou Sy mo ganduɗa kadi ko jeydiyanke toon to RTS Matam o salminama o juurama Alaji Amadou Ndongo golle ma jooɗi peewi yo gen yoɓe moƴƴere mi calmini ɗon sokhna Fatimata Racine Ndongo kono kadi en calmini hono Hamidou De on kadi salminama juurama ko ɗon calminten Pullo Siré Ba gorko mo Sinthiou bamam salminama juurama Demba Kane tawate ko toon to Maroc kono oɗo saaha joni mbiyen o jeeya ko toon to Madina Gounass o tawate ko toon to leydi Maroc o yettama o jarama o juurama bandiraɓe tedduɓe hettiɓe waktu o ene doga ene saali dartade mbeɗa andi goto hen foof wiyata ko wonde ko ene hetto ha yimɓeɓe kaala tigui tigui toɓɓere nde ha ɓuura labde no hannirta ni beele jomum joola toɓɓere nde hande laaɓi guila fuɗɗode ko nde labde ceer jangde nde ko famɗi foof wasata tigui tigui goto e meɗen taw en jogui ɓiɗɗo janggowo foti ko ɓiɗɗo gorko walla ko ɓiɗɗo debbo eɗen gandi tigui tigui ɓiɗɗo janggowo hol pellital ma ngal joguiɗa e makko hol yidde ma nde joguiɗa yo janggo kono kadi hol kadi ngaalu ngu kadi ngo bakkilɗa wadde e makko yo janggo aɗa andi kadi wasata ka taw aɗa jogui ɓiɗɗo debbo beele ko a jibini walla ko miñe jibini walla ko mawni jibini walla ko a biti hen wasata kadi on ɗon ɓiɗɗo debbo kadi no jiiɗa kadi no jangguirta ni aɗa andi tigui tigui beele omo rokka fodde makko e nder jangde he ha timmi eyi walla ala aɗa andi kadi tigui tigui hono jinnaɗo kadi hen saaha no yiɗirta ɓesgu muɗum ha ɓurtini ha hiiɗo kadi sukaɓe ɓe mbasa tampude e gueɗe mbaɗe noon wasa janggude no foti jangguirde ni mbasa kadi wadde kadi moyeji kadi gabbitiɗi hen tengti noon kadi e rewɓe kadi ko wiyete ko jangde nde hankkandi en gummima ɗo e ngoɗo wuuro paaɗen ko wuuro wongo e jinnaɓeɓe hen saaha woni hen ko ɗon kewi lohde kono kadi sukaɓe rewɓe kadi so tawi jonti nadde honno ko wiyete ko dewgal so tawi ɓe ndesama kadi e hen saaha jangde nde no bonirta ni en jii won sukaɓe rewɓe ni yo min mi resatake ko sowona gasnumi janggude ɓe hen kadi gandanɗa hoore maɗa gacce ni jangga kono ndese e nder dewgal he woda ko telɓini seeɗa e golle mumen wadde sen jiiɗi tigui tigui sukaɓe men rewɓe janggo e jaam woda ko goni ko hunde kadi wadde fayida kadi gaccenɓe tigui tigui mbawa janggude ɗo hannirta ko ɗum tagui gadɗen nde ɗo toɓɓere goto hen foof adda hen yiyande mum no hannirta ni holno ballitirten ɓesguji ɗi mbawa janggude no hannirta ni tengti noon kadi e haralde walla mbiyen yonta mbaɗo no amen ni daroɗa gandanɗa hoore maɗa nimsa
mbiya hay haamima a janngani e ɗon ɗon nde nimsuɗa wonde a janngande so tawi aɗa jogii ɓiɗɗo sa jannginani ɓiɗɗo o e fir sikki ganduɗa ko mbiɗa nimsi ko ɗum ɗon nimsa ala hen nde wonno sa nimsi a janngani sa jibini poɗɗa ko jannginde ko noon haali hen ko wi somi andini ina makko mi rutomo teddugal ɗum noon enenne kadi holno mbaɗiten feere ha mbawen tigui tigui wallide ɓesguji ɗi jangga no hannirta ni ɗum noon so tawi gandanɗa hoore maɗa woni hono waktuji sappo e jeeɗiɗi so tawi joni tan ko ɗon tigui tigui mbawaten hono waynodirde e rendo ngo kala joguiɗo hen konngol bisimilla muɗum yo addu hen yiyande muɗum en jiiɗa tigui tigui hono hande ɓeynude waktu o nde wonno eɗen jogui tigui tigui ko gollueten ɗum no mbatten hakkille no fewi kala joguiɗo hen yiyande muɗum bisimilla muɗum wawa tigui tigui addude hen yiyande mum no hannirta ni ɗum noon eɗen mbawi hettade hunde seeɗa so tawi won joguiɗo hono konngol wawa tigui tigui hono addude hen yiyande muɗum on saaha e mbawen tigui tigui hono artude e bandiraɓe ƴeewen tigui tigui wonko dilli seeɗa won ñaguiɗo konngol dokken mum no hannirta ni ƴeewen musidɗo Aliou Ba jaam Allah ñalle ma jaam Allah ñalle moɗon ñalle jaam seydi Ba Pullo a salminama seydi Kane an Aliou Ba to jeeɗa e guure meɗen gacca hakke min jeeyami koto wiyete Ɓokki Jawe Ɓokki Jawe saare goboɓe gonga min calmini ɗon Ɓokki Jawe naɓe on calminama seydi Kane nden kalema kadi bandiraɓe fof kadi calminama no fewi kadi wonani hen kadi beelama no fewi ɗeɗo jewte kadi ko jewte bande fayida jarama saabu taade gurdam wiya corona roni noon yimɓe ko noon dirta ko yo kaldat hen ƴeewa hen peeje moƴƴe ndewa kadi ko teppata yimɓe ko yimɓe ƴeewa tarade ɗum kadi yimɓe mbasa jaggude tan ko wonno tan guila e baba adama ko foof tan mbiya ene nangga ɗum ene jaada hen ala woni hen ko woppetaki kono woni hen kadi ganduɗa il faut yimɓe ƴeewa ruɗade ɗum sen jiiɗi yaadude e jamanu eyyi ko adi foof min ko neɗɗagal walla needi walla jangde so addama hen debbo e gorko tan min ko ɗon yawam tan fuɗɗi arde ɗon kullam fuɗɗi arde par ce que neɗɗo o wiya ko neɗɗo Allah nde wi yimɓe yo janggude o wiyani debbo yo janggo o wiyani gorko yo janggo o wi ko jangge ɗum noon enen so tawi koye diine tumnoɗen en pota wiide ko debbo tan foti janggude walla gorko tan foti janggude poɗɗen wiide ko neɗɗo fof ne foti jangguinede walla neɗɗo fof ne foti janggude eyyi ɗon ɗo no mbaɗirten tan ko enen gadi wadde faiblesse enen gadi hokkude faiblesse rewɓe ɓe enen gadi yawdeɓe enen gadi yawde haqqillaji mabɓe enen gadi teppude te ɗum fotani wonde te noon debbo wona debbo tan jibinta ɗum debbo wona e debbo tan yaltata ala debbo yaltata koye gorko e debbo gorko ne kadi yaltata koye debbo e gorko ɗum noon taade ko ɓiɗɗo wiya ɓiɗɗo o ko ɗiɗo ndendar min jiida ciilol jaltire ɓiɗɗo ɗum noon ko kamɓe fof poti fondede heddi noon nde Allah wi yimɓe yo janggude yimɓe fof hayso jangidiɓe potata gandal ɓe potata nifoji eyyi ɓe garat tan ha ɗo e premier table he kaara ɗon ɓe kadi jaa ha deuxiéme table jaaɗo ɓe kadi jaa ha ɗo kaara ɗon ɗum ko aduna ko wayi noon hayto banggue haqqilantagal tan to pertal to ƴoyre to pinal ɗum tan enen fof en jiita enen fof eɗen mbawi jibinede galle goto taw so peeje kala nde feere fewjete wiire tan ko nodde Abdoul Wahab eyyi mais wonɗo gandal noddete tan so wiyama noon wiite ko nodde wiite yo nodde Amadou Dia taw ko enen fof jiiɗima enen fof gonde galle eyyi donc noon min ko toon woni probléme om kadi rewɓe ɓe neɗɗo so tawi a holkisimomo tan a addi caɗele hakkude ma e makko min de gandumi ko hooram kadi ceerno Amadou Dia ko haalino ko ene metti ɓeydude hunde ene metti ittude hunde ene metti kadi waddude hen hunde o haali presque ko haaltino fof o haali jikkuji men o haali no mijorɗen o haali no jamanu o yarete o haali no foti yarede o haali jamanu o jolliɗo eyyi hande noon an so tawi a woni Afrique wonno wuurdi aduna o wonno wuurdi te noon jiɗɗen wuurdi ko wona Afrique tan jiɗɗen wuurdude koye aduna o no wuurdi ni aduna o no wuurdata ni noon il faut ƴeewa no aduna o wuurdata ni jaada e aduna o hande ɗo minen gawa e Amérique min goni amin gonni ga e ɓesguji amen wonko ganduɗa to wonno gurtuɗa to gara hayso bonani
wonka aɗa tawa ɗo wonnade miijoro par ce que enen jikkiren ko enen ɓaleɓe tan walla enen juuɓe tan ko enen piɗi enen paami enen nganndi no aduna o yarata ayi erreur mawɗo amérique ji nan ɗo gona juulɓe no men ni kono ko taw ko diiniyankoɓe en jogii diineji muɗum en jogini goɗɗo mais no aduna no wurdete taw kañumen ɓurma anndude no aduna wurdete laabi temedere taw kadi kañum en ko jarata ɗumen e gurdam ɓiɓɓe mumen ko an jarananima an biyo ka juulɗo poɗotoɗo ka juulɗo walla poɗotoɗo ko an ɓuri wonde neɗɗo o tawa an ɗum jarananima hen kamɓe ɗo ɓe ƴewata ɓiɗɗo o janggo holko naforirma ɓe ƴewata ko an ko fodde ma e ɓiɗɗo o par ce que fodde ma ko an ɓiɗɗo o ko an addi moye adduema woni niveau woni ɗum toon ko hankanin ko gueɗal ko heddi ko goppa ay juuɗe Allah so tawi kono moƴƴi tan omo anndi kay neɗɗo ene foti tofirade jinnaɗo muɗum omo anndi kay neɗɗo ene foti waɗande bandum omo anndi kay neɗɗo ko ni foti yaarude ni foti jooɗorade ɗum ko goɗɗum kono a wawa jooɗade noon jibina tan goppa tan fof e Allah mbiya kadi ya dañ hen ko jiɗɗa ko c'est pas possible wawa wonde kadi min dokkanmi ko exemple koye hooram dokkanmi koye yewtere noon wona mi heewani wadde ɗum kono noon hunde fof ko contexte min mboɗo wawi min jogii ɓiɓɓe rewɓe tan ndeysaan ɗiɓam fof rewɓe woto jogini kono cakkito on woni yarata hade ko duuɓi jeeɗiɗi o woni gorko fami kono min mi ala sentiment wi mi jogii tan ko ɓiɗɗo mi ala gorko mi ala debbo min ko ɓiɗɗo tan jogii min ko ɗum jeeɗi kono mi wadde hen ko noon mi waɗi hen ko mbawmi ko mi waɗi hen ko nganndumi ko mi waɗi hen komi jinmi ko kadi mi annda ko mami ƴeew kadi waɓe no ama jaayen kadi mi namdo ɗumen holno waɗirte kono noon neɗɗo mantata ɓiɓɓe muɗum wonta ɗumen kono hannde goto e maɓɓe ko jibina ko faati joni mi wiyata ɗum ko ɗo jahata walla ko ni naggam ittani noon mi wattata e mon haqqille ittani mi ƴewata ɗo jahata ittani mi ƴewata gollo kono mi hiiɗota ɗumen par ce que hiiɗade nde wona hiiɗade nde woni leydi gonga wona tan wadde ko badata fof mbiya aɗa waɗtere haqqille ma woni leydi ala neɗɗo o a ƴeewat ko jiɗɗa no wayni mbaɗa ɗum ƴeewa no mbaɗirɗa e muɗum ha wona e muɗum kañumne wonko cukalel wonko yiɗata ƴeewa wellide joni puñal labangal ma kañumne ha wawa janggo sa yii ko ɗum kadi loode e muɗum tawa kañumne ene wawa hokkudemo hoore wawa ngabde ɗum mbaɗa hen labangal ma ngal cukaw goto men fof rewe cukaw hande enen fof ko Afrique jibinɗen enen fof to Fuuta mawɗen rewo e worko a faami ene famɗe meɗen wona enen fof moƴƴiɗi wona enen fof kadi bondi selli ɗum noon hande bonandeji witeɗi eɗi gonno hanki manam hande no waɗani wayani tan wayano ko noon hanki kono hanki won ferjitinoɓe hanki won rennoɓe koyemumen hanki won yannoɓe école aji taw ko rewɓe ni no mbire ni tawde ko debbo tan ɗum ɓuuri haale jeeyi e école aji goni toon ha nafi ha nafude taw haydara heɓani men toon hande holno foti galleji goni e rewo e worgo men no hande Fuuta men taw ko rewɓe ko kañumen ñabbini yummumen kañumen mahi kuɓeje kañumen nawi ni ɓiɓɓe miñumen walla mawnumen worɓe ni kañumen ɗaññin ɗumen kañumen nafi ɗumen kañumen ndesani ɗumen kañumen mbaɗi fof holko waɗi ɗum noon oto jaggen tan e tongude affaire ndewago ɗum ko yawde jomum ɓiɗɗo ko ɓiɗɗo tan ko heddi ko no Ama Dia wini ko hen tan garten neɗɗo wat ko poɗɗa wadde ko e ɓesgu ma ko heddi ko goppana ɗon Allah gonɗina Allah koloɗa Allah mais ɗon ɗo aɗa ara ɓesgu ma aɗa waɗe haqqille ma ɓe ko rewɓe ɓe ko worɓe an ko an adi wasanede ɓiɓɓe ma needi ala needi debbo ala needi gorko needi ko needi tan par ce que needi woni tan kon yawano moƴƴi ya rento ko boni ya ittu gueɗal ya andu fodde ya andu ko mbaɗata ya andu ko kalta ya andu no kaldata ya andu no joɗorta ya andu no jahata ya andu kadi no kaɗata e haala gasi ko heddi ko noon gorko so tawi debbo o ala a finni o ala pinal o janggani an heewi ko gorko ko mbiyata ko kañum foti janggudo arayma woode no arde e ma yittama tottama ɗum ɓiye debbo o nawa o halka ɓiye par ce que o halkata ɓiye kanko wonko holludema te an taw o wona neɗɗo janggo e jaam so tawi ɓiɗɗo o ne jogino pinal walla jogino gandal on debbo ne wawi ene wawi wawlude gorko
kono so tawi an ala ko looɗa e ɓiye debbo ala ko mbaɗɗa e muɗum ala haydara ko hombode tan ni sawtan meru ɗum so tawi a Allah wallanima ha kawruɗa e kelifaɗo kañum wooda ko waɗe makko ene yiɗimo wooda ko waɗe makko so tawi a tottimo on so tawi so yeehi toon ɓeydoto ko bonɗe gonga ɗum noon ko jiɗɗen wiide aduna o en jettima no ngannduɗa ɓiɗɗo fof neno te taade ko diiniyankoɓe ko Allah aɗi wiide neɗɗo o so tawi a nimsi a janngani sa ɓesni janngin ɓesnuma waɗe ko mbawɗa ko selli neɗɗo ene fota wadde hunde taw o wawa kono ko poɗɗa ko mbawɗa ko waɗɗum aɗa foti aɗa wawi waɗ aɗa foti a waɗay ɗum ko felore ma wona felore Allah wona felore ko di mone min fof so waɗi ko foti wadde ko soɓe kawri dingal tan ɓe kalta ko boni ɓe miijora ko boni kono so tawi ko sappo belliti ɓiɓɓe mumen goppitan e sagoji mumen ko goto ni goto o soɓe tawri sappo ɓe ko bayanoɓe mbayni noon allahuma salli ala sayyidina Muhammad oɗon jaafo machallah a jarama Aliou Seydi Ba jarama no feewi gorko mo toyte ɓuko jawe yo gen yoɓ moƴƴere mi teskima e haala ma he ko haala barka fayida no feewi kono kadi wonɗo pawmi feɗendu woni an daarɗa ɓiɗɗo ko ɓiɗɗo tan a darani o ko gorko a darani o ko debbo daarɗa ɓiɗɗo ko ɓiɗɗo tan ɗon ko haalande wonde fayida wadde sa faami ɓiɗɗo ko ɓiɗɗo tan e goto hen foof aɗa foti hokkude ɗum tigui e gandal hokkude ɗum pinal hokkude ɗum neɗɗankagal gam tigui wawa hono mahade hen mawna hen nafta hoore mum janggo e jaam ɗum ko hunde wonde fayida yo gen yoɓ moƴƴere en calmini hono musidɗo meɗen Alassane Mayida Sall tawate ko toon to leydi France hetto no haalisi o saminama ha toon to juudeji tati ɗi juude jeeri juude waalo juude hakkude maaje o yettamo jarangol makko jooɗi peewi ballal alballal Ibrahima Demba Dia Kalidou Camara gorko mo waali jantan mi yiiɗo mbaɗɗa tan ko kan mi anda ko konngol jiɗɗa windude so tawi ko konngol joguiɗa bisimilla Seydi Camara mi salmini on kadi mi weltinima on ko jinnomi laydima raw ko konngol kan mbaɗɗa kisa a yetti kam anna jarama mi ɓurani dartidade ɗum no fewi kadi mi hettima bandiraɓe o kaali goo aɗa andi to jiɗɗo affaire dewgal ko société noon so tawi a felliti yidde neɗɗo moƴƴi ko mbawon liggodirde kadi mbawon famodirde mbawon ɓamdude anniyaji ko adi jangde cukalel ngel taw ko hakkude yummiraɗo e babiraɗo ko ɗon ɓurɗo toon so tawi minema en ɗesodiri yo taw goo eɗen pamodiri eɗen mbawi ƴettodirde konngol goto men foof kadi ene andi fodde goɗɗon foti waɗande goɗɗon foti darade e daranade goɗɗon e goɗɗon kadi ko foti kadi yahande goɗɗon mun foof ne miijo goɗɗon gueɗal muɗum e hakke muɗum so Allah waɗi en dañƴi ɓinguel eɗen poti andude an babiraɗo an heede raddude kañumne kañum heede moftude e lawƴude e toppirade ɓiɗɗo e ƴewde gueɗe muɗum annene saaha fof aɗa namdo holno wayi holno sifori so yonti nade jangde après o sodante ko comci makko o sodante ko kayeji makko o sodante ko matériel uji ɗi o foti jangguinoyde ewa en jii ganduɗa hoore ma jomum so funnima e janggoyde ko an ƴettata junggo muɗum soit ko kayit muɗum juddu namda taw kam a wallini ɗum kam ha dañi kayit ɗum juddu ko natiri école ene yahane arta kadi so tawi yeehi arti saaha fof aɗa wawi yaade yurnade ƴeewa walla ƴeewa kayiji mum ko windata ko e ko janginte ko e ko yahata artata ko holko woni e dow muɗum walla saaha fof kadi namdoɗa jinnaɗo debbo kanko aɗa faami ko janggata holko woni wiiɗi wonde ewa ɗum no fof aɗa andi ko ma lohide so tawi comme par exemple ɗo joni ɓiɗɗo mawni goo école aji meɗen hannde jii ko jeeyiguji gon toon jeeyiguji ɗi soɓe ƴeeŋi récréation tawi wonande fuuta kam goto fof ne heewi addorde mburiyal muɗum wobaɓe no jajaɓe sosoɓe mum fof ɓittat mburiyel muɗum waddoro hen nogas so yettima soosa mburiyel muɗum ƴakka daña kam ko waɗi récréation so tawi noon ɓiye yeehi ene yaaha école ene arta aɗa hokkani ɗum mburu aɗa hokkani ɗum hay mbuɗu aɗani wurtoro kene ñaago yo yimɓe woɓɓe aɗani ɓiɗɗo joni o dañi faiblesse goo e jinnaɓe ɓe puisque wiyata ko suwaɓe fof no dokke kanko so ñaagui yummakko walla o ñaagui bammakko rokkatamo
ewa donc ɗum ɗon joni so yaha ɓooyi kanko no hoore makko watta wiide o saloyade janggoyde taw ɗum ɗon waɗi ɗum ko jinnaɓe oɗon faiblesse noon ha allo eyyi a yittima Kalidou jokku Kalidou eyyi oɗon faiblesse noon Alamin Youssouf natano ɗo ɓiɗɗo yaworto jinnaɗo muɗum ha jaran ɗum oppude école ha jaran ɗum ganduɗa hoorema école o wasde jaran ɗum hay hunde puisque ene yiyam mum foof ene addane kayeji ene addane comci moƴƴi ene addane ne waɗane ko foɗi fayida kañum heɓani hen ewa so yeehi noon hay sinno yeehi ha sinno jomum yiiɗi janggude yeehi ha mawni wonande debbo o yaha ɓooya tan mbiya ande ɓiyam o mi yiiɗi rokkude ɗum ɓi kaari o walla ɓi kaari o ene foti hokkede ɓi kaari o kanko ɗo joni to woni ɗo o yettaki hay brevet raw yettaki walla ni taw koye brevet o yarata wiya o woni de koye janggude ala hay batte yo debbo ko suudu muɗum ay debbo ko suudu mum ay debbo nafara debbo tan ko hurtade ɗeɗo jangdeeli ɗi jahani hay hunde ay jomum wiye joni hankkatini yo hurto tan après omo janggoya min mboɗo jogui baɗam goto o dañi ɗeɗon caɗele puisque wiyama ko cukalel ni omo jangga wiya crédit yo rokke gorko o rokka gorko wiya joni kay yo yaha omo janggoya omo wone dewgal omo yaha omo janggoya omo wone dewgal gorko noon woyi ganduɗa hoorema comme no mawɗo jajaɓe ni oɗon gandi kam soaɓe joni ɓe yonta joni oɗon gandi woyi wonata tan ha cukalel ɓamiri wonata ha jomum jibi ewa ISRA wimi mi wawa wiide mboɗo jogonoma ɓiɓe ma piyara ha école jattu min joni jangde boni walla bonani jangde boni eɗen jinnaɓe eɗen jogui faiblesse mo ganduɗa en mbawa maîtrise ɓiɓe meɗen mi anda ko yummiraɓeɓe mbawi babiraɓeɓe walla ko babiraɓe cuusa haalde hay hunde so tawi en garti kadi ɗo e leydi he temedere damar galleji ɗi jiita suwaɓe ne daari ko ɓiɓe bale men to kadi heɓe tara ɗum sagade pour janggude eɓe jangga hankkatini enen wonana e meɗen hankkatini ko kaalisal garawal kal jomum so école aji mum guddi foti yaade ko vacance foti yaadude koye suuhaɓe waɗa découvrir yiya aduna o ko yahata ko so tawi hitande ndeɗon no école aji gudditi taw kam daña hen kadi comci ko yoɓete ko sooda hen comci mum sooda hen paɗe muɗum sooda hen matériel muɗum wawa dañde ko continue a wawa wadde métier muɗum so wonti noon yummiraɗo so kaalisal so ari yummiraɗo wiya kañum jeeyi babiraɗo wiya hokkamen mennamen seeɗa ɓiɗɗo janggo walla ɓiɗɗo kañum ko droit ji muɗum droit muɗum e ɓi ko onon kadi droit ji muɗum wiyata bandiraɓe ko enen sa itti debbo ma fuuta addi ɗum ɗo ɓiɓɓe ma ɓe kala koɓe mbawi yoɓede ko ɓiɓɓe ɓe jeeyi ɓiɓɓe ɓe noon so hayde kañumen jeeyi moftaneɓe droit ji mabɓe soɓe mawni ɓe mbaɗa hen métier mabɓe ɓe cooda hen uroji mabɓe ɓe cooda hen koɓe jiiɗi wadde hen ko ɓe jaaha hen vacance uji mabɓe ɓe ndena hen gurnameje mabɓe kono enen kala ko ɓiye dañi mbiyata ko aɗa fiɓa aɗa mofta aɗa soodaga kañuji aɗa soodaga galleji aɗa sooda taw kañum aɗa uppi ɗum e dalla merde mawna wima ko ene foti sohlude wadde hunde formation a alanna ɗum kalis a rokkata ɗum ene foti yaade wadde vacance a wawa waɗande ɗum vacance ene foti yaade ganduɗa hoorema visite aji ko nande utilaji walla wona gueɗen walla piscine aji ko huppirte beeji walla ko yoɓete a rokkata ɗum kalis te kalis muɗum aɗa jaggi aɗa ñaami aɗa soodi galleji aɗa nawliri hen an gorko walla an debbo aɗa soodi hen kaŋŋeji ma on ñaami mbiɗe droit ji ɓiɗɗo canama o ñaami droit ji ma tu vois neɗɗo noon woto wi aɗa ñaama ɓiyum tawne wuuri rutto kadi mawna daro damar galleji ene yeeya ko yeeyata nangue wiye mata ko bannal taw ko onon ñaami ɓiɗɗo moɗon gilen famde nanda sa faami ko jimmi haalde ko koni ene needi ndi manki needi ndi ko gila e jinnaɓe ɓe manki needi ndi ɓiɗɗo o nde ari nde tawi ko no fonno nehirede ni droit ji mum koko ñaama donc noon watta wadde n'importe quoi ella o immi ko gila e jinnaɓe bon hollo hayno kaala bon mi wasa jurnade ɗum feewi musidɗo famani gueɗɗe no jarata ni ko Alamin Youssouf ko on haalata wona min tajma Kalidou ko musidɗo meɗen jaydenke meɗen toon to Tchad ko on dillata e sahay sa ko udditade micro mbeɗen ndima en kalde makko caggal ɓuggol tan no fama gueɗɗe jarata ni inchallah ɗum noon Kalidou Camara aɗa wawi tongude allo hokkam Alamin tongu Kalidou ko jimmi wiide hen tan so tawi a itti ɓiye no debbo ma caggal ayti ɗum Fouta addi ɗum caggal leydi ga rokku ɓiye gueɗal muɗum mbasa ñamde ɓiye so tawi kadi ɓiɗɗo woni ko Fouta rokku ɗum
gueɗal muɗum janggin toppito dokka ɗum ko poɗɗa rokku ɗum ha sino ñalam fof nogas ñalam capannayyi ala probléme ha jangga so janggi to foti yaade fof maya sa yi ɓiɗɗo ne waɗa ko boni tan ko o hulani babiraɗo o ɓiɗɗo noon hultata bamum ko nafoore so tawi ala ko mankireɗa somi haali muda nanat en pindirta somi wima daara ɓay ko mbatta ɗo ko wallay sa renaki ha reno yummiraɗo noon e wiide wona e nani ko bamma wi ko ganda kam kala ne mbaɗɗa e makko mi ala tuuma mi ala gamma ewa ɓiɗɗo noon anda kolko jogori wiide ne waɗa ko so waɗi koko dañata probléme kono so wonti ɓiɗɗo wi ne waɗa yummum wi he fof timin ko ñande fof so saguin ɓoggol huma e samtade a immata nande nde gonɗa cuuri lelɗide ala ko mbaɗa tawi yummiraɗo rek wini hiɗa mbimo seydam dolade mawo ko pewani hen ɗum ko haala misal o jarama kadi a woy seeɗa ba a jarama Seydi Camara haala ma ne heewi fayida commentaire mi jurnata ko no feewi ma en jetto Aissata Malo Sy kono haala ma tan kam gila tan to dewgal hakkude jinnaɓe ɓe ha yetti to banggue ɓesguji ɗi kadi faiblesse mo mbiɗa to banggue hono ko hokkate mburu en ko ƴakkene gueɗe ba noon ɗum ko caɗele en taga neɗɗo kadi dimo o walla tigui tigui neɗɗo mo ganduɗa yiiɗa domade o yiiɗa tenkude o en taga ɗum tigui tigui woppude jangde mum ɗon ko haalande wonde fayida Seydi Coulibaly ayi mi yettima Coulibaly de kadi Camara ha Tumtumani Dientang Aissata Malo Sy bisimilla aɗa jogui konngol an kandi ma en garte Al Amin Youssouf tonguen ɗon Seydi Sissa wande jaam Allah ñalle ma jam ñalle moon ceerno Abdoulahab si ñalle jaam en calmini renndo ngo fof e kuuɓal en calmini kadi jaltuɗo joni o en beltanima Kalidou Camara haala ma gonga toɓɓere waɗani ɗo nde koye tamu wona par ce que affaire jangde koko nana kadi enen han kadi waktu o yoni kadi en ɗawa jonnade eyyi ɓe koko mbiɗa ɗo nane ko tan woni nimsande janggani tan ko sa ɓesni jangguina ɓiɓɓe ma toppitoɗa ɗo jangde muɗen jaari ha daña hen ko jiiɗi dañde hen ko naftoroɗa hen an hoorema sa woppi ɓiye janggani tan ko an tinoyta ko tini hen foof an ɓurata tinde ko ɓiɗɗo ɓe mbi ɓakke mahete ko gila o kecce kono sa ɗacci ha yoori hankkadi na wawa ɗum maade sa jibini ɓiye toppito jangde mum toppuɗa ɗo janggata eɗo yahata sa wonno gownirɗa ɗum tan woppatama kono so wonno belsidoɗa ɗum tan so yeehi ɓoccitimama hankkadi na heɓtata yahal lawol mum yejjidde eyyi waktuji ɗi koko joni mi ɗaccitata noon jarama Seydi Kane Allah wallu en tan a jarama toppitorama janggiri eyyi gila wonɓe eto men ɓe ene balle no janggiri ko toon kam caɗele ɗe ɓurata hewde sabu toon so joomum janggani ne wawata liggade ga kam so ɓiɗɗo janggani tan aɗa wawi weddoya ɗum foyeji mbiya ɗum yiloye liggey wurna hoore muɗum kono toon ko so janggani wawani liggade koye ma tan fawoto kadi ɓe ɗacca tan mbiɗe ɓiɗɗo ko yonti resede tan yo rese ma walla joomum jangde mum waɗɗa tan wiya mi rokkima goɗɗo so ɗaccaka jangde sukaɓe rewɓe yahata hande noon rewɓe worɓe fof pote jangde goto fof yo wat hen ko wawi ko beele ne wawa naftorade on calminama Seydi Kane tigui a jaram Seydi Sissa wande golle ma jooɗi peewi mbeɗen ma en garte nde ɗo henne yewtere ma en garta mayde so Allah jaaɓi foti ko yewtere men nde ɗo henne dartude jolle jolle walla ko yewtere men kirene pirten kono ken artoɓe hen no hannirta ni Zahra Gollo ko woni Diaré Sall aɗa jogui konngol haysono ko hojom feccere Diaré Sall jamal ñalle moon eyyi bisimilla ɗum noon hojom renndo rendago ɓuura e ɓamtare on calminama on juurama on jettama nden kalle ma en calmini renndo ngo kala e kuuɓal haadi kuttodinde ko alda e paltor kadi en ñaaguima yaafuya banggueji men gaay ngam waɗi taƴande seeɗa mataw ko kaɓirɗe ɗe tan mbayi noon e ɗum noon ko weltanade Allah tan e weltanade kadi bandiraɓe yaltuɓe ɗon ɓe e haalluji mabɓe pattam lamiji ko fate jangde sukaɓe ma Allah e needi mumen ko fa ha tengti noon e sukaɓe rewɓe e ko ɓuuri hen hewde Abdou Wahabou Kane so jomum resama tan jangde mum hankkadi ne ayima par ce que wiyete ko hankkadi ne jomum ko resa yo wone dewgol mum wona e suudu mum jangde ala ko nafata jangde wonko nafata ha hewde kala mo janggano nimsiri min kam tumnotomi tan koye dow hooram gati won noon mi janggani
en jogiima heen nimsa no feewi ko wonaa hay seeɗa mo pelsaten heen o ko ngonɗen ɗo ko mbattuɗen yaade e centre uji he mbaɗɗen kam yiide heen kam seeɗa tan ma Allah e haalande men jangde ene waɗi nafoore jangde ene waɗi fayida jangde ene waɗi ngannduɗaa ko ngartam mawɗam gonɗam heen kadi so a janngaani haydara waawa waɗde ƴeewten hannde ko wonɓe hannde dibiteeji ɓe wonande rewɓe ɓe so joomumen janngaano mbaawa heɓde ɗum ɗo so joomumen kadi tinnonogi haa njanngi mbawataa heɓde to keɓi ɗo ndege noon alay sago rewɓe wonaa tan joomum resaama wiyaama yo wone dewgal mum alaa min haa teŋti noon minene jinnaaɓe rewɓe yomin ɗaccu sukaaɓe njannga yomin ɗaccu sukaaɓe njannga ngati jangde nde no waɗi fayida goonga debbo ne rese kono yo ɗaccu kam joomum jannga wonaa tan joomum dañii duuɓi sappo tan maala sappo e ɗiɗi no keewɗen wadde ni hankkadi ne ɓii kawmum ƴammi ɗum yo naate dewgal ɗum ne heewi laññude jangde sukaaɓe rewɓe ɓe ɗum noon hojomaji ko gasi tan kalni min jooɗi Diarry ma en gartu heen e yewtere men wiyetede kirin pirten ma en gartu heen sabu min hoore mum ko jeeɗen jiimi heen mi yettina tan nelal musidɗo goto Ibrahima Amadou walla mbiyen Iba Bagnowo e gorko mum ka heeɗi Kaydimbe Dior o wi wonde jangde nde woni heen kadi so enen jannga kadi sukaaɓe rewɓe janngoɓe mbaddata heen ko golle en gona e gollade ɓene jeeya en e geɗe mbaɗe noon e ɗum ne kadi ko hunde kadi tilɓinore kadi jangde walla so tawi jeehi haa guddi o liya pofto walla mbaɗa geɗe goɗɗe kono keewi ko yaade gona e liggade e geɗe mbaɗe noon ɗum fof kadi tilɓina kadi jangde jomum kadi hankkadi so watti heɓde fibde buuɗel tan on saaha maɗa ma hakkille mum yahe on banggue ɗum ne kadi ko yiyande o jarama Iba Sall golle ma joɗi peewi ɗum noon jehen toon to Nima Boli hankkadi jowe juuɗe on jettama on jarama hankkadi so banggue konngudi ko ɗo tonga tan Nima Boli bisimilla assalamu aleykum samtullah Seydi Boli salmini on mi salmini bandiraɓe kala mi salmini mawɗo masara maɗo gonduɗo on salmini kadi wonde hettenke wonɓe radio Remɗo ko jiiɗa ko de jangde nde ne moƴƴi ha waɗi fayida ko seulement noon kadi jangde noddi liberté surtout ma noon kadi enen ken julɓe so neɗɗo woni julɗo noon ene woodi tan kadi ko foti wadde ene woodi ko fota wadde ko gonga hande jangde nde ɓiɓɓe rewɓe ɓiɓɓe worɓe fof yimɓeɓe ne jiiɗi gaccen ɓe jangga kono ene waɗi caɗele no feewi surtout ma e banggue ɓiɓɓe rewɓe dewgal so kala nde ɓiɗɗo debbo so tawi on felliti o engadina o janggui haw ko wayno enen ko wayno Fouta en ni jomum yaha hankkadina ha université eywa jinnaɓe gona Fouta ɓiɗɗo debbo yaɓana Dakar duɗon jaaɓi ha tirdi kadi taw kadi joole ngala ɗum tagui noon hayso ɓe jiiɗi continue hen sahaji hayso wona dewle ɗe janggueɗe mabɓe ne gona hen nde tawno hankkadina so jomum yettima toon woni no mbinomi nane ni liberté o ene heewi hen sahaji sukaɓe rewɓe ne jogo hen caɗele no feewi kadi il faut pamen tan kadi holko waɗɗaki e meɗen tan toujours wiide tan ɗacce ɓe yum debbo kala to yiiɗi yaade yo yaɓade ko jangde nayi ɗum ɓiɗɗo tawi ko ɓiɗɗo gorko ɗum ala probléme to yiiɗi so jomum so yiiɗi hen no yaaha duuɓi tati duuɓi nayyi duuɓi joyyi hay so jinnaɓe jeeyan ala probléme kono ɓiɗɗo debbo so tawi ko gonga ɓuri moƴƴude kala so ñalli yo waade dow jinnaɓe makko so tawi o ronkaka so tawi kadi o dañi dewgal juulɗo ari ene yiiɗi resdemo yo faye dewgal makko o woppa jangde makko min ko ɗum ɓurmi famde Allah jarama on jarama on calminama Seydi Kane ay ɗo to goppi ɗo bomi nanɗo mbayno leydi ɓuuri ganta 22 sa komi joom bomi ɓoli nanɗo hene kala e moɗon garɗo jeeɗo ɗum gorko yowan makko ɗum ganati hay goto maɓe janggoyani a jarama Nima Boli a jarama no feewi yogene yoɓ moƴƴere machallah tigi a jarama kadi ko ni jiɗirɗen ni guila e fuɗɗode ni jiɗirɗen guila e fuɗɗode walla ndima micro mawdo a jarama ko ni jiɗirɗen guila e fuɗɗode oɗo ara wiya wonde gacce sukaɓe rewɓe jangga e goɗɗo ara wiya wonde hol suka debbo hol jangde e gueɗe mbaɗe noon mbaɗen poɗodiral seeɗa
beele mbawen lomtade jinnaɓe jaɓɓe sukaɓe janggaɓe e jinnaɓe saliɓe sukaɓe janggaɓe machallah a jarama seydi Poligol man jooɗi peewi yo kene yoɓe moƴƴere e calmini wonɓe ɗon ɓe beltamaɓe fewi kamɓe foof tugui tan e sokhna Aminata tan ha kamɓe kala e kuuɓal ɓe ƴettama jarama ko noɓe jooɗi peewi joni mbiɗen ni yewtere men gasi ha laaɓi jehen toon to musidɗo meɗen hono Alamin Yousuf Al Amin Yousuf e dokkel mo konngol tan hojomaji ɗiɗi hen kadi mbaydiren rena ngo Alamin Yousuf a jarama Alamin Yousuf même micro wuto assalamu aleykum wa rahmatullahi aleykum salam même gotol tan ma uddito inchallah gotol eyyi Al Amin Yousuf micro gotol memata tan sa memi gotol udditto min nani joni voilà bisimilla gotol memata gotol sa memi gotol tan moƴƴi eyyi bisimilla uddima assalamu aleykum assalamu aleykum seydi a jaɓɓama bino mi jaɓi bandirawo so haade ɗe jangde ɓiɓɓe rewɓe ha lesdi Tchad ɗum ɗon mari nafuuda bo jamumo ɓiɓɓe rewɓe bo ɗuɗɗum ɗon tini janga ha diwal Tchad gonga amma kadi rewɓe feere te'aɓe ma ɓe ɗon janga boko rewɓe feere ɓe ɗon ha cuuɗi maɓɓe ma ɓe ɗon jaha kuwa ha kuuɗe fonction publique ma kadi worɓe feere bo jaɓata rewɓe maɓɓe janga boko saaro en feere bo jaɓata ɓiɓɓe maɓɓe jaha janga boko amma kadi ɓinguel to warti hande ɗum ɓiya ha hakke mako ɗuɗɗum dow maɗa an saaro o ɗon mari hakke ɗuɗɗum an baba bo aɗon mari hakke dow ɓinguel maɗa amma kadi ha gal lesdi Tchad ɓikkon ɗo ɗon mari tiiɗal e jangirde maɓɓe e saaro en bo ɓe ɗon tiini dow ɓiɓɓe maɓɓe ɓiɓɓe man bo woɗɓe ɗon janga woɗɓe jangata ayi ɗum woɗɓe janga woɗɓe jangata Al Amin Yousuf tigi kono tigi allo eyyi mbeɗa heeɗima bisimilla tan han kadi mbaɗana hen tonggol tan han kadi waɗa confirmé tan kadi kaɗen ɗon kadi waktu men gasi eyyi hani kam ɓinguel kam na jangirde wiyete ɓi adamajo ɓinguel to janggay kam to debbo to gorko ɗum wala nafuda ha alhaala saaro en ɗo sina kamɓe on ɓe daro ɓe ngam an a warti a saaro kam an wiyete gaynako saare allo Al Amin ko an hetta jokku Al Amin jokku Al Amin jokku ko an kettimi jokku tan jokku miɗon nane mbeɗa nanma somi nanani tan mami haal bisimilla ani kam ɓinguel wartiya kam sinagi janga boko yo harɗo kam ha lesdi Tchad kam alhamdoulillahi machallah ɓe ɗon janga amma janginanɓe man ɗo ɓe ɗon mari ayibe ɗuɗɗum jamu seɗɗa fuu ɓe ɗon gaɗa greffe donc ɗo greffe ɗo on sargan jangirde ɓinguel e to bana wakkati l'école maɓɓama bo alhaal ɓikkon ɗo ɓe ɗon jaha ha leñol maɓɓe ha famille maɓɓe ɓe ɗon jaha ndaara ɓe ɓe ɗon jaha paɓɓaɓe maɓɓe ngam ha ɗum ɓesda endam yo tiiɗal ha jangirde man bo ɗon amma kadi janginanɓe man noon ɓe ɗon mari ayibeji seɗɗa ɓe saaro en ɓikkon bo ɓe ɗon mari ayibe janganɓe man bo sina ɓe paama ngam jangirde ɗo ɗum ɗon mari nafuuda ɗuɗɗum ha gal ɗo kam gal lesdi Tchad kam saaro en ɗo ɓurnal fuu ɓe jalanayi ɓikkon maɓɓe ɓe haala sende jangugo ngam ɓinguel to wakkati warti saaro ɗon o hoccan ɓiɗɗo man o yaada ɓe muɗum ha l'école
to o yaadi ɓe muɗum o ƴaman jannginowo man noyi ɗume waɗi hannde boko wala to boko man wala ma foti jannginowo man famtina baba ɓinngel eyo kadi on anndi haala saaro en feere naaɓe fuu saaro en feere jaɓata ayibeji ko laarini haala seende janngurgo ɗo ɓe jaɓata e haa galla lesdi cata ɓurnal fuu ko sargata haala syndicat en jotta haaliyan ɗo ha en bolwata ɗo ma ɓe ɗon ha gref syndicat en ɗo gref jangde fuɗɗitay siwa ɓe kaɓɓa bo ɓe puɗɗitan ɓe giɗi dede lissafi salaire maɓɓe ceede maɓɓe je janggingo ɗo sina ɓe ɓesdanaɓe ɓe daray dow ngota kadi amma ɓe ɗon kabda ha ɓe puɗɗita jangde majum machallah ɗum noon a jarama machallah min beltanimama no feewi Al Amin Yousuf a jarama no feewi a jarama e haalirde renndo e dendagal kaalirɗe kala yettima jarima kadi a weltanama no feewi a jarama ɗum noon ko Al Amin Yousuf ko jaydiyanke e jeyaɗo toon to leydi men mbiyetendi Tchad so tawi fulɓe ne kaale tan wiye gandanɗa hoore maɗa Mauritanie wiye Sénégal tan gonen haala tan leyɗele ɓadiɗe en ɗe kono gande fulɓe nana gandanɗa hoore maɗa ha Tchad tawi kadi ko fulɓe kadi dariɓe fulɓe kadi dadiɓe fulɓe kadi gandanɗa hoore maɗa golloɓe kadi golle mantiniɗe no hannirta ni en jettimo kanko Al Amin golle makko joɗɗi peewi ma en jokkodirmo kadi ƴeewen tigui tigui honno pulagu ngu saabu fuɗɗima hanki memde hen seeɗa hayso wona toɓɓere muɗum no heeride ma en gartu hen ƴeewen tigui tigui pulagu Tchad ngu ngunne kadi hol gandanɗa hoore maɗa darde nde ɓe daari to banggue jangde nde o haali kono ma en ƴeew kadi banggue fina tawaji ɗi gueɗe mbaɗe noon so wiyama fina tawa ko heewi nana e nder soomi e nder hen ma en gartu hen ɗum noon tedduɓe hettiɓe hettoɓe haalirde rendo rendago ɓuural e ɓamtare kolaɗon layen wondude jayre diral fulɓe fulfulɓe fullaɓe lamɗam ko ɗo tan mbaydirten e rendo ngo on jettama jarama yo gueno yoɓ on moƴƴere e ko ɗo tigui tigui mbaydirten durɗen toon to Al Hussein Sow o haɓre musidɓe tan dañoɓe fartague tawtorede yewtere nde ha kadi janggo waktuji nogas e ɗiɗi ha waktuji ɓolum ɓolum ma en jokkodir Ibrahima Demba Dia e Al Hussein Sow e dendagal dinguiral ngal e kuuɓal Seydou Sow pullo jaam Allah ñalema a jarama Seydi Kane mi salminima mi salmini rendu ngo e kuuɓal machallah kadi ñalawma kadi waɗi fayida no fewi woni beelem en tawtora dinguiral ngal baaji men ko Aissata Malaw Sy e dendi men ko ingénieur Amadou Abdoulaye Dia machallah kadi e haala ma en tawtora kadi dendi men Abdourahmane Aw Abdoulwahab Agnam Yarayaɓe ɗowi dinguiral ngal en calmina ɗo ko dendi men ko baadi men ko Aissata Dia en calmina ɗo kadi baadi men ko Aissata Sy ha Garli en calmina ɗo kadi jaydiyanke men mawɗo woni Al Amin Yousuf Aljama Maljama woni yettode nde e Abdoulwahab Maljama en calmina ɗo Fama Dem ko baɗiraɓe ha Ndulmaji Demɓe en calmina ɗo lamɗo Diadiaɓe o liliɓe o e anɓe o woni e awɓe woni Gallo Demba Sow Royal dendi men ne rewe makko ko Kalidou Camara salminama ha waali en calmina ɗo Abou Koumé e tawtora jonde nde Mamadou Samba Tall Mamadou Diop ha Kaydi Mbe Dior e salmina ɗo ko baɗi men kadi ko lamɗo Diadiaɓe e liiɓe e sarɓe foof woni Mayram Sow baɗi men wiyete ko Jolel Sarr wonde makko baɗi men onne wiyete ko Oumou Thiam Samba Ba ceerno men ko ceerno Seren wonde Zara Gollo salminama ha Sadel Gumpali eɗen calmina ɗo ko ɗum ɗo ko ɓeɗo gonno e dingal ceerno Abdoulwahab Kane calminama kadi Ousseynou Sow salmini renno ngo e kuuɓal yo Allah hokkeni hawɓide o saaha yontirare o inchallah a jarama Seydi Sow a waɗi publicité ceerno Samba Ba est ce que mo jogui gandal ni
babo kañum gandal mum woɗɗoy tan no fewi en calminimo ha toon to hawre o saminama o jurama en calmini hono musidɓe men wonɓe toon to haalirde nde sata mar wondude Alaji Amadou Ndongo kanko ɗo salmini dental foof e kuuɓal en calmini denɗi men Harouna Pouy denɗi meɗen hono Demba Cilel Ba gorko mo Agnamiraɓe toon to Gabou Wuddu Leydi kono kadi en calmini Yahya Ka yettama jarama gol makko jooɗi peewi yo gene yomo moƴƴere en jetti hono Mamadou Sall en ɗiɗo gorko mo Jama Alwali gorko mo Guedde Sañce en jetti hono Demba Guiro kamɓe kala gol mabɓe jooɗi peewi tedduɓe hettiɓe on jettama jarama gol mum jooɗi peewi yo gene yoɓ on moƴƴere ɗum noon dusaten ko Aminata Samba Mbo ɗo noon ko Jaru Bille e BDE Tongu Mayel Diboli Yaya Dianka saminama jurama Ibrahima Deme Dia a weltanama no fewi kadi gam rewidade gueɗe ɗe gandanɗa to banggue konguɗe hay foof yo guen yoɓ moƴƴere tama jarama ɗum noon yen kiiri jam je ñagortoɓe on gorko pullo ko holon e bari baydi Demma Samba jooɗine yewtuma ko jiɗoma sehilma ñeñoma dendaɗo gurdam aduna hande haade janggo hono mbo Aminata Samba Hammadi noddirteɗo endo Afrique Nord ɗo e Paris la France e ɓoggi téléphone aji ɗi ɓiici hakkudami gorko pullo dimo danejo daɗɗo ayiway hakkude ɓiɓɓe bamunen gorko pullo mo fenata fentata haalata ko watta sattata sirlu ñamakalaji e ñagotoɓe o wi ñeñam o wi so dimo waɗi watti nimsani o wi capanɗe jeegom